sinno wonano subalɓe futaye sinno wonano jumlagu fureto jagal babi sejo salikani ɗo o jogui seylaɓe kettotoɗon ko haalirde rendo rendago ɓurele bamtare tawi jogata koye dingiral fulɓe fulfulɓe fullaɓe lamɗam haalirde rendo rendago ɓurele bamtare ene wiya on kettuki jaam dartul e joljole dartul e joljole ko yewtere mon yewtere men yewtere yidɓe yaadiɓe yawtore ɗo e dingiral fulɓe fulfulɓe fullaɓe lamɗam wondude e haalirde rendo rendago ɓural e ɓamtare dartole joljole ne yaada e koolaɗo online ko noone kadi e hello Facebook dartole joljole ko e yeeso haalirde musidɗo mon guiɗo mon Abdoul Wahabou Kane gorko Magnam Yoroyaɓe dartole joljole ko yewtere naatore e nder leyɗe yetto e nder guure arore ha e galleji fuggana en damuɗe cuuɗi men yiilano en anduɓe men e alɗuɓe men gendiyankoɓe men e jambareɓe men beele jewtana en ko ene nafta rendo men dartole joljole koye dammuɗe Allah nayyi tugni damal gadanal mbiyen dingiral fulɓe fulfulɓe fullaɓe lamɗam ɗimmal ngal ko haalirde rendo rendago ɓurele ɓamtare tataɓal ngal ko koolaɗo online nayoɓal ngal en paami ko hello Facebook dartole joljole ko yewtere wiyetede gooɓe jiile dartole joljole en noddire cippi jam jam dartole joljole ko eride kala fannuyanke e kala fannu mo jaruɗa to faggudu to pinal to fina tawa to fitiram golle e to dawrugol dartole joljole erima kala dartole joljole yawtata ɗo koye dingiral fulɓe fulfulɓe fullaɓe lamɗam waktuji 15 tenggurengu ha waktuji 17 tenggurengu e nder dongre Europe ñalawma o ko dewo hoore biir bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe hettiɓe gaare e keewal gardon e peewal dartole joljole ko yewtere mon e kala saaha jam ñelle mon bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe heeɗiɓe hettotoɓe haalirde rendo rendago ɓurele ɓamtare wondude koolaɗo online ko noone kadi dingiral fulɓe fulfulɓe fullaɓe lamɗam waktuji 15 pawi hojomaji 18 e nder dongre Europe waktu men heedi eno hanniti ni en gari yuɓɓinde gueɗe ɗe no hanniti ni calmini Babil Biroman gonɗo toon to karallagal dowrowal toon to haalirde rendo rendago ɓural e ɓamtare koolaɗo online toon to studio makka haadi makka Amadou Sada gorko mo ceski banayi ha ƴorde Maygoro haadi e ballal Allah ballal ceerno Aliou Ba tan koolaɗo toon to Jayre en calmini Kilif Thiam gorko mo cilon daga wendu koole ole nammade en jetti bandiraɓe men yaadiɓe men no hannirta ni
to gaci to dusaɗen hande ko baba meɗen Masaba Amadou Diop, gorko mo dimat medi jengi diri jengani diri Boubacar Kudreje e Fatimata Mariam, ko on dusata en hande no hanniti ni. Mbeɗa andi sawtol gaci ɗi keptinama saabu kanko dusanno baba meɗen Amadou Sarr toon to radio Ngendi meɗen Mauritanie. Bandiraɓe tedduɓe hettiɓe yewtere men dartole joljole saaha o heedi en neeɓi seeɗa puɗɗogol ñaganmo yafuɗi bangeji wadde en dogat tan mbasen dartade jehen toon to musidɗo meɗen Al Husseini Sow, gorko mo Nima, o salmodira e rendo ngo, o habre en musidɓe dañɓe fartaŋe tawtorede yewtere nde e ngan saga garten e koɗo galle hande ko jaare sall debbo mo Sadele Guilanodi, walla mbiyen Sadele Gumpali Gumpiddade Mayo. Seydou Sow Pullo, jaam Allah ñaale magguiɗo. Mi salminima Seydi Kane, mi salmini rendo ngo e kuuɓal, en calmini dartole jole jole e radio Rendo kola ɗon layen Jayre Pulaar wonɓe har hello men Facebook. En neldi duwaw kadi ceerno men Seck Souleymani Racine Ba leguino yurmo fawmo yafotomo kanko e yaade makko e maaɓe men fof. ene tawtora hande dingiral ngal ko dendi men Abdourahmani Aw Abdoul Wahabou Kane Agnam Yaryaɓe, kanko ɗowi rendo ngo. ene tawtora baɗi men ko Aissata Sy lumaji funeɓe. ene tawtora Amadou Guissé, borjong mawɗo on wiyete ko Nima Boli. Dia Alassane Gallo, onno ko borjong mawɗo, a salminama. Gawlo Fulɓe, gawlo leñol ngol fof e kuuɓal ɓooya wuurde, on wiyete ko Dieynaba Sally Seck. ene tawtora Kadiatou Abou Salif, ene tawtora Abou Koume, Mamadou Samba Tall dendi a salminama. en jeehi ha kay hayɗi tawen ɗon Mamoudou Diop, gonɗo hande to lamor dow Europe. lamɗo jajaɓe lili e camɓe o, on woni Mayram Sow, Seydou Sow Pullo. en calminoɗo Moussa Ka Pullo Dia, onno ko jeeya koye Borjiniɓe, Seydi Dia salminama. Salimata Ndiaye, on ko baɗiraɗo kañum e salminama, Seydi Ndiaye. Samba Kuyate ɓi Fuutanke Ngendiyanke mo tampata haɓata ɓooya wuurde. Yaya Ba, onne tawtara kañumne jonde nde. gorko mo Nabbaji Siwol, ono Yaya Ka, en calmini ha Nabbaji Siwol. Zara Gollo, kanko woni jeyɗo hande dingiral ngal, kanko hande ɗo dingiral ngal, o salminama, o wiyama kadi bisimilla. Seydi Kane, caggal ɓeɗo wonɓe alluwal, so kala hemo nande mum kadi torama yaafire. on jarama ceerno Ousseynou Sow. Seydou Sow Pullo, golle ma joɗɗi peewi yo gueɗe yoɓe moƴƴere, ɗum noon yettama jarama. jarama Al Husseini Seydou Sow, golle ma joɗi e peewi, gorko mo Nima, golle ma joɗi peewi, ɓe calminɗaɓe. en kala en calminiɓe, en jettiɓe kadi en jaariɓe, en juurimaɓe no hanniti ni. calminal men Fade Ibrahima Demba Dia, eɗen jakori oɗo saaha joni o woni ko golle noon jogui galle ko hen tigno waɗa golle. ɗum noon en calminimo, en calmini ɗon Tidiani Tafsirou Thiam, on saaha hen saaha kañum heewi ko nuɗɗinade toon to hello Facebook. o salminama, jurama. en calmini Alhaji Amadou Ndongo, gorko mo Cilon toon to Allemagne. kono kadi en calmini hono Aissata Mar, debbo mo Fanayi, hettiyanke men toon to Dakar, laamurgo leydi Sénégal. en calmini Mamadou Salen ɗiɗo, gorko mo Jama Alwali, e gorko mo Guédé Sañce no hanniti ni.
kono kadi won salsalɓe ɗiɗo kadi gonduɗen ɗo hono Iba Bagnowo gorko mo kay heyɗi nan wonde meɗen ɗo no hanniti ni eɗen gonɗo hennene e Djiby Sall gorko mo Jawar sikala ɓeɗo kala aɓe gonde meɗen ɗo eɓe mbiyaɓe kadi bisimilla mabɓe no hanniti ni ɗum noon tedduɓe hettiɓe en calmini wonɓe toon to hello Facebook wayno Demba Thilel Ba gorko mo Agnam Yeriyaɓe en calmini toon bandiraɓe ganduɗa kadi hewɓe hettoɓen eɗen mbiyaɓe tan kala natɗo e hello he yo windu konngol tan walla mbiyen yo windu e tan ande tigui tigui nana hetti en no hanniti ni ma waɗ fayida ɗum noon ko noon mbiɗen ni Tidiane Tafsir Thiam jiimu toon no hanniti ni Alou Seyni Sowane kadi a jarama ɗan toon joni joni ala no mbatten so wonaji hen toon debbo mo Sadil e gumpali gumpiddande maayo jaare sal jamala ñalema jam ñallema Abdou Wahab Kane ñalle jaam jam ñalle mon haalirde rendango ɓuural e ɓamtare jam ñalle mon ɓiɓɓe fulɓe e fullaɓe barke en puɗɗorima bisimillahi rahmani rahim yo Allah rokku en gaynirde alhamdulillahi rabbil alamina Allah en calmini noon ɓe funnague e hirnague ko alda e paltor alda e heedi heeda en calmini foof en juurima foof hettiyanko men haalirde rendago ɓuural e ɓamtare to e mbawi wonde e wonirde ha hettoto men e sengo Facebook ɗum noon en mbiɓe nden ko Allah e memɓe en calmini hilfa e men aada e hilfa e men diine Allah artiri en kadi hande e haalirde men haalirde rendago ɓuural e ɓamtare e yewtere men dartol e joljole nde kewɗa ɗowande en kala dimanche so yonti e ɗiɗo waktuji ma Allah e ɗiɗo hojomaji e windere nde kala to ɓiɗɗo julɗo wawi wonde ɗum noon en mbi ɗum nden ko Allah e mum jaami kisal Allah yowne men enen ɓiɓɓe julɓe kala Abdou Wahab Kane fawɗon hunde seeɗa mi arta e ma so hawre welede Allah jarama Seydi Salbalo bandiraɓe jarama ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke e hande noon Abdou Wahab Kane nayortoɗen koto faate banggue jewte men malla banggue gurdam men hande noon ko dewgal wawnere ko toon jiɗɗen nayorade sen mbi kadi gurdam men won wuurɓe ɗum e hande oɗo jamanu malla mbiyen henki oɗo jamanu ko faate dewgal wawnere hande ko ɗum jiɗɗen yewtude ko ɗum kadi jiɗɗen yewtude ɓiɓɓe fulɓe ɓe ko ɗum kadi jiɗɗen kadi goto e men kala adda hen yiyande mum pattam lamire so wiyama dewgal wawnere noon Abdou Wahab Kane dewgal wawnere de ne muusi gasi neɗɗo wawnama e hunde nannama hen mi jikkani so tawi so yeehi toon ene wawa jooɗade no foti jooɗorade ni mi anda kadi so tawi kadi so addama ɗon so tawi ne wawa wondirde wonɓe ɗon e galle ɓe no foti wondirde mum ni ngati so wiyama dewgal wawnere kam elen gandi kam dewgal wawnere ene muusi hande noon ko ngal banggal jiɗɗen yewtude e yewtere men wiyetede dartol e joljole e oɗo dimanche Seydi Kane ɗum noon mi wima tan hande ko on banggue jiɗɗen nayorade goto foof noon ko dimo e miijo mum oɗo ko banon debbo malla bandon Diaray Sall debbo mo Sadil hande ko kañum yewtita e men jewtiden kadi e rendo ngo Seydi Kane ɗum noon mi salmini mi juurima ñaguima yafuya tigui a salmitama a juurama no feewi yafuya o kam mi cuwa yafadema taw tadi ko joni nadda e gadduɗa kadi ko dewgal wawnere wawnere kam hankkadi kala to ari ina jiiɓi seeɗa ɗum noon jehen banggue ɓoggue o seeɗa tan garten mi adda hen minene yiyandam on saaha wasata kadi gandanɗa hoore maɗa
e jolɗo hen kañumne kadi adda hen kadi yiyande mum no hanniti ni ɗum noon jeehenno banggue ɓoggete garten joni joni so weeli gueɗe calmini noon Demba Guiro toon to Ganguel makka bondi e dendagal ko taarimo jamangala Aissata Malo simondude Oumou Thiam jamala ñalle ma bien gabben debbo rokkire tawa yiɗa wontana ɗum tampere wi noon ko Hammady Gawdel Ba e toɓɓere meɗen hannde kalaten ko dewgal wawnere e holko woni dewgal wawnere so tawi dewgal wawnere haalama tan jinnaɓe darototo yeeso ɗo so tawi dewgal wawnere haalama tan sehilaɓe darototo yeeso ɗo so tawi gandanɗa hoore maɗa dewgal wawnere haalama tan doole pakkiɗɗe ɓurtude e darototo yeeso ɗo ɗen ɗon noon gandanɗa hoore maɗa doole ɓen ɗon jinnaɓe ɓen ɗon sehilaɓe e wawnoɓe neɗɗo hokkoɓe ɗum tigui tigui miijoji payɗi mbiyen miijoji ɓuttiɗɗi walla ganda hen saaha fawde muɗum hono gandanɗa hoore maɗa doole cembuɗe e hollirde ɗum tan so tawi gandanɗa hoore maɗa a waɗani tan sa natani e ngal ɗo tan ko caɗele mawɗe e ko ɗum ɗon woni dewgal wawnere e nden noon e jinnaɓe meɗen eɗen gandi ina mbawna en e dewle mbiyanma ko tigui ya way addoye ɓi nene ma ya addoye ɓi kawma ya addoye ɓi bamma e tawa anni to banggue yiyande maɗa e to banggue ɓernde maɗa ni jaggani on ɗon kono noon e ko a rokkete ɗum tan gandanɗa hoorema tawa yidde maɗa ala hen sahani e tekkil haɓɓete ko guila cukalel ngel ganduɗa gastani tigui tigui tagede andaka beele wonta ko mumel andaka wonta ko boofel andaka wonata ko ganduɗa ko perlel walla tigui tigui ko molfel andaka ni gandanɗa hooremaɗa nduɗo hen wufru hoto jogori wuftude mbiyeɗa tigui tigui a haɓɓanama hen tekkere kono alay saago keddoɗa hen janggo e jaam so tawi gandanɗa hoore maɗa dewgal yontoyi ko on ɗon ndesata ngal ɗon dewgal ngal moƴƴa ngal feewa ngal waɗe barke ɗum kadi ne woodi kono kadi hen saaha kala ganduɗa hoore maɗa ko laaɓi e asakal feeñat hen saaha yimɓe kadi ina porse kadi yo ndesodir tawa gorko tigui tigui yiiɗa walla tigui tigui debbo yiiɗa dewgal ngal wawne so tawi ngal wawnama ngal waɗe so ngal waɗama jamma e ñalawma sippiroji gandanɗa jamma e ñalawma ko haareji jamma e ñalawma ganduɗa ko caɗele jamma e ñalawma ko cuutugaji ɗi ganduɗa pakkiɗi no fewi en kaali ɗum ñanden debbo ganduɗa watta suutade suuti foof wota galle bamum nde yetti fof kadi junggo mum kadi jaggue kadi nawrete galle joom galle muɗum tawa namdetaki ni holko woni sababu e kaɓɗa e joom galle ma wiyete tan ko an tooñi waɗa feere duttoɗa toon to suudu ma ɗum ne woodi e waɗa saaha debbo wona e suutade rewa suutade ha watta ni so tawi suutima suutano yummum cawdiɗo walla bamum cawɗi gueɗe baɗe noon walla hen saaha ni rewɓe kadi cuuto ƴetta laabi goɗɗi paye banggueji goɗɗi e caɗele goɗɗe kadi keeɓa ɗumen hen ɗum foof ko caɗele mum ko e dewgal wawnere e nder dewgal wawnere hakkude gandanɗa hoore maɗa resdodirɓe caɗele gonnoje ɗon nde e hen saaha ɓesgu ni so tawi ari sen nokki dow ɓesgu ni kañum hoore muɗum ene wasa wonde barkir
ɗiggukin walla wasa wonde ɗiggungu nde wonno tigui tigui kala gandanɗa hoore maɗa ko ina faggue to banggue ɓesgu he faggirte koye caɗele faggirte koye haare faggirte koye sippiro faggirte koye tikkere jalle ɗe ngala fijirde ala wadde noon dewgal wawnere ko hunde kadi hulɓinina no fewi ɗum noon eɗen gandi oɗo saaha joni dewle ɗe wayloji mbaɗi hen no fewi hande ko debbo rokkirta hoore muɗum sa yi tan debbo gorko mo jiɗɗa a soboto e muɗum hankkadi yumma abbitto tan so tawi abbitaki tan gandanɗa hoore maɗa an kam ka dokkuɗo hoorema e hen saaha kadi gorko kadi kañum kadi yilanto hoore muɗum e jii gandanɗa hoore maɗa hen saaha fartaŋen dañe kono kadi hen saaha kadi caɗele dañe wadde noon fofoof tan tonguɗen ɗum mbiɗen ɗum dewgal wawnere e holno jiruɗen ɗum no wano hanki ene wayi hande foof goto kala adda hen yiyande mum no hannirta nayi ɗum no Diarra Sall golle ma jooɗi peewi bandiraɓe bisikki nani paami kala jiɗɗo nadde wawi natirde to natirde ɗo inchallah bisimilla Diarra en beltima no fewi machallah alhamdulillah kadi eɗen mbiya tan bandiraɓe bal oori e ɓuccuɗo fof kañum jeeyi machallah tigui ɗum noon hettiyankoɓe ɗo e nder ɓoggol ngol ko enen kuccodiri ɗo yeeso no joɗodiɓe e leeso taw ala kone fandade nde so wona haalde ko en nawlini ngol yeeso wonɓe toon to hello Facebook on nani toɓɓere nde on paamide on jiini e nder honno bindol ngol ko dewgal wawnere yiyande men hen no hannirta ni wonɓe toon to haalirde nde damal ko wutti en calmini noon toon denɗi meɗen guiɗo men Harouna Pouy gorko mo Touba Mbacké en calminimo no fewi Diarra Sall kono kadi en jejjitta omo ganduɗa ko musidɗo meɗen Mamadou Sy gorko mo Sadel e kala kalɗo haala makko gandanɗa hoore maɗa yo andu omo heeɗi ɗum mo haalani haala mo kadi omo heeɗi ɗum ɗum noon Diarra Sall ƴeewen tigui tigui jaɓɓade bandiraɓe ɗen jakori hande so si ne gasa taw woni ko galle gandanɗa hoore maɗa jiiɗo kadi konngol hono Yahya Ba en hawnaki keeɓen hande Juma Sow onne kadi ƴeewen tigui tigui yiyande mum hen wona gasa noon hersa haalde seeɗa taadi Yaya Ba woni sifori Yaya Seydou Ba gorko mo Juude Jaaɓe jamala ñalema Abouaba a salminama a juurama a yettama nden kallema mo sade mi salmini tawharaɓe salmini ko takkiɗo ko taariɓe foof en jejjita bandiraɓe sehiɗo e golɓe foof min calmini guiɗo Souleymane Bal aɗo Seydou Sow eyyi debbo mo sade ko haalɗo de ko hunde mawde min no kam ɓuuri hen wonde yiyandam tan ko sikki tan ko joljole eyyi par ce que ɗum mi sikki tan fuɗɗi haalede tan ko ɓooyani nde tawno nden dewle meɗen ko mawɓe joguino so forçama ne haalata ko deƴƴata muña tan wonde hen ene heewi kadi jibinde batte sa nani tan wonde dewgal wawnere ne haale joni mbo sikki tan mataw ko woni mentalité latte meɗen wiyede mariage forcé walla ko way noon soko enen kam so Allah wonno ko mawɓe mbaɗatno ko mawɓe ndenatno dewle kamɓe kisnano ɗum mi meeɗa teskitade nden wiye ne wullide no wullite joni ni dewgal wawnere ene waɗa pirloji woni walla waɗa haari woni tawa ɗum jarani min ko ɗum wonno e contribution am mi anda tawi on hol miijo mon hen min kam kulmi tan yataw wona ko natte meɗen dewgal wawnere kam ko jibinɗen ko tawɗen tan ko yimɓene mbawde jinaɓe en mbawde ɓiɓɓe mumen wonno kamɓe desnanno kamɓe jawtano e joni noon so mon fof wi ne hokka hen miijo mum mami ɗumina heewani min ko jiimi hen go kam heewani jibinde batte eyyi mi salmini debbo mo sade mi juurimamo o wayrama gonga e ko noon a jarama Seydi Ba o mbiɗa ɗum ko jole gonga kala kono jola yo jaam jol mawɓe tindi ko ɓooyi ɓe mbi wonde nden ko guertoɗe gardotono coppi ndewa caggal kono joni ko coppi gardoto guertoɗe ndewa caggal wadde noon ɓe tindingol tindol ko ɓooyi Yaya Ba mawɓe men wonɗo kalanno ɓe mbi dewgal enɗam ko woto haal sa haali wat sa waɗi kadi tabitin woto haal
sa haali a waɗani en ɗam boni so tawi kadi waɗi kadi tabitani kadi en ɗam boni nde wonno so tawi bawɗi nguli jaw tan caɗele ɗe mbaɗi hankkadi sarenaki goto fof waɗanto ko ɓiyum hokkata gonga ko ɓiyum sabu ɗum kam nana hay ƴamal goto fof ne manta oye manta hammadi mum oye manta kumbu muɗum ɗum ɗon nan ɗon e kadi no mbiɗa dani dewle hande kadi jinnaɓe en kaali ɗum ñanden ina gafa hen saaha wona min jinnomi ko gadda ɓi miñam walla ɓi mawnam an a salima addude on ɗon gaddoyɗa komo jiɗɗa wadde noon tawda addi mo jiɗɗa ala ko mbawmi hen ko an jeeyi jawdi ma jeeyi hoore ma joni noon debbo mo gadduɗa o tinno e hoore ma nanngumo nanngal moƴƴal fewnu gueɗe makko aha noon so tawi noon on kaaɓi son lurdi noon min kam mi ala hen waaju eyyi jomum rumto won noon to ganduɗa wona jinnaɓe hayso wona kañumen gaddi sukaɓe gaddi so sukaɓe gaddi tan ko gaddi ko eɓe eto tigui tigui jagguɗum jaggal timmugal haaɓe tawde e muɗum neɗɗankagal walla tagui tigui tawa kadi neɗɗagagal ala hen kono kam eɓe daro hen darantide kono woni hen kay mbiya tan ko aha ko an hoore maɗa kadi kay ko an addi ko an hoore maɗa debbo desaɗo garɗo e galle o so waɗi jaam wonta bone so waɗi bone kam ko fakitat tan ɗum waɗi hankkadi o wonata ko debbo no woni hen mbiyata dani kuldunomi dewgal nder ladde ko yummane fiye bamma ne ƴette mette mbaala e nder reedu yimoɓe jimi ɗum e debbo ganduɗa hoore maɗa laddanke o ummiɗo ladde woni mo jiidaka garɗo e nder wuuro e on ɗon e heewi dañde ɗen ɗon caɗele firti ko enɗam gonɗam ɗon ɗam no ɗam wayi tamodirde ni ɗam wayi ɓattodirde ni ɗam wayi wurdude ni goɗɗum so addama e majjam e leydi ɗam woni koye feccade ɓe mbiyata kay ko fulɓe mbiyata ko nayi kewi ko fof gañani hoɗe ala kamɓe mbiyata kay ko oɗo koɗɗo kay fota jeeyede meɗen won hen ko noon jirata won hen noon nangga kadi nanggal timmugal wadde noon yonti ƴeewen tigui tigui dewle nden biyetenoɗe ko wawnere kono hatta gandanɗa hoore maɗa barka dañe hen e ɗeɗo hen gandanɗa hoore ma dewle ko an suɓani hoore maɗa kono kadi hen saaha kadi barke kadi ina wasa dañede hen en mbiyani noon fofoof waɗaka barke won hen ɗo waɗi barke won hen ɗo waɗani barke kono wadde ƴeewen e hol wasiyaji men e ɗin ɗon banggueji goto kala to yiiri wasata debbo biɗo wonde e min ko ni jirumi gorko kadi wiya ko ni jirumi on saaha mbaɗen ɗum tigui tigui honno gooɓe jiile walla mbaɗen tigui tigui honno ganduɗa débat wiyete pulaar ni ma ko débat codanmami cottumami voilà goto kala adde hen yiyande mum no hannirta dani ɗum no wonɓe toon to haalirde ono kala guiɗo nadde ne joguiɗo natirta koto Skype walla tigui tigui nodda en e sengo Facebook walla WhatsApp so weeli guenno Amadou Gawdel men machallah tabarikallah e tohorame weltanimama kadi en calmini Diouma Hammady Sow wallahi gonga mi sellaji ko maro ko haajuji tan ya garta o Abdou Wahab Kane en jii dewgal wawnere so tawi ko debbo adda e galle e siiko hewani tawi ko gorko tan wela addoyi e esiraɗo hewani weldude makko tawi noon ko esiraɗo addanimo ɗon kay wayata kono suukara e jumri ni Seydi Kane ɗum noon en mbi tan bandiraɓe e bisimilla mabɓe e yewtere men yewtere mabɓe yewtere yibɓe yaadiɓe dartol e joljole e oɗo dimanche hande ko jarama jarasal debbo ko noon tigui ɗum noon rewɓe nanɗo goto kala adde yiyande mum hande en coynima ɗo Salamata Ndiaye en coynima ɗo Dieynaba Seck Oumou Thiam nanɗo henne Oumou Thiam noon ko mumo e dingaral he kono noon wonto ganduɗa ko hoore haalore Oumou Thiam sa bisimilla maɗa annene eywa hande kadi Mamadou Samba Tall hande rende men yewtere nde gondude Moussa Ka en mbayri yideɓe ɗo henne ɓoggol hen feewi e ɗiɗo henne sahaji caminama jurama ɗum noon jare sall notoɗa musidɗo meɗen
Yahya Ka ma ton jogi ɓeydol Yaya mbiyannum Yaya Ba hande mo fori Yaya Ka jaɓɓo Yaya Ba bagay ɓuri ka wala jiɗi ala an han sa mbaltoɗa ko police nawol wolis bondir ko min effectivement min mo jiimi hen ni ko wiyeten dewle kees ko min tan jiiɗo min adda taw wala e sago jinnaɓe min mi yi ko wuurno haɓoto kam wona galle o tan kay gawa muttu ha geltoɗuɓe dewgal ɗum ko hunde ganduɗa hoore ma ko kisum addi ɗum ko wasde heɗɗade konngol jinnaɗe ko hunde ganduɗa hoore ma ko wiide tan kadi min jogui hooram min liggani hooram ko min waɗata ko jinmi ko ɓernde hayso hokkama ko jiiɗine yo yonde konngol jonde duwaw jinnaɗe aussi nebbito namdoɗa ƴeewa fuddurde men ha jaɓanma so tawi ɓen gadima addude muttu e nder galle tan ko wuuro ngo fof rendata waɗa coalition pour habde e gaddaɗo ɗum heewi mi yii ko heewi hen addi histoire uji Abdou Wahab salminama seydi Sam en calmini debbo mo Sade ɓerde mokkere ko yiɗi ha yo juum Mamadou Sow ha yo juum debbo ɓiɗɗo gorko tinno ko yiɗa tan dewgal hewani fewde saabu suudani faati ko yiɗodirɓe tan mbawi wonide on mbaɗama ziyare machallah ali gongde seydi Sow beltima ayo maɗa jeretal jokku aɗa wawi sammodirde Dioum Mamady jokku jokke Abdou Wahab Kane en calmini Dioum Mouhammady Sow en mbayri nande dane makko machallah tabarikallah noon en beltanimomo ɓernde sala rokka rokku ɗum ko yiɗi sa rokki ɓernde ko yiɗa heewi ko tan ko loccade yaltina ndeke noon yo Allah rokku en ko jiɗɗen kadi yo Allah rokku kadi goto foof ko yiɗi Seydi Kane konngol ata hunukone ɓesni noon ma jafɗon noon mi artiri toon ko tigui ɗum noon nayi hunukone ɓesni Dioum Mamady Sow a salminama a weltanama kadi no fewi haalani ko heewi de kalɗa tan ko guel daɓɓel kono so guel firama ko heewi nana soobi hen ɓernde yo rokke ko yiɗi eyyi ko noon nde wonno dewgal woni hen ko gilli e beelamma ko noon nelaɗo wiyata voilà a jarama Seydi Sow el yom moƴƴere ɗum noon doguen mbasen dartade jabɓoɗen Dieynaba Sally Seck debbo mum holko ƴeere sare guelleji birom jamala ñalema jam Allah ñalle moɗon Abdoul Wahab oɗa ñalle jaam Seydi Seck calminama on juurama en calmini radio rendo rendago wuurala ɓamtare en calmini kala ɗo tongoɗo mum tonguiɗo e ho wona ɗo foof to olil dande men nane calmini on kalɗon ko haala dewgal wawnere noon ne heewi e fannuji ko gonga ko Dioum wi ko mbaju woni faaɗi ko yimɓe ɗiɗo naddata ɗon jappata konngol ɓernde yo rokka ko yiɗi kono noon yalla hokku en tan heɓde ɓesguji ɗi ma Allah ɓiɓɓe ɓe ko wawi wonde ko worɓe rewɓe fof tawne jindir kadi hawri kadi tawa jinnaɓe kadi ene jiiɗi ide nde wona sago woto weeɓani noon eyi neɗɗo ne wawi wasde yidde ɓiye taw wi ko oɗo yiɗi taw oɗo mo wi ne yiɗi o taw an jinnaɗo a yaadani hen kono noon min kam personnel am hooram so tawi mi wi ene wawi taw hon saɗɗa ma Allah honko jiimi hen mi yiiɗa a gadda o kono noon kala mo mbawɗa addude goɗɗo mi forçatama ma o ene wawi a jana to jiɗɗa taw to jiɗɗa ɗo min hawri mbiɗa yiiɗi par exemple joni ɓiyam mbiyen yiiɗi ɗo ɓiɗɗo leydi he ɓe wiya ala mi yiiɗa on kono noon fuuta ma Allah ɗo kala mo mbiɗa aɗa yiiɗi sa addi ene wawi ala caɗele ko ɗen gueɗe gueɗe ɗe hen kadi ko oɗo haalɗo joni ko mi anda ko Yaya Ka mi anda ko en calmini Dioum Mouhammady en calmini mon feewi en calmini joom galle makko Yaya Ka ba gonga de gorko Dieynaba Seck joni nawiɗa police ba wona ka
yaya ba ene wala goɗɗum ni an gorko o tawaɗi yiɗi a famille o yiɗa minen jinnaɓe taw jiɗano oɗo wini mbaɗa korto ha debbo haaɓa gongo gorko resata de gorko adduma e galle ko noon ne wawi hamnude gorko wiye ko an tan ɓayri ko an tan gorko ma tan yimma e galle he minen min jiɗama jomumen ene wonde mbaɗa korto ha ene wonde debbo yaha tawena ɗum nan ɗon goɗɗum ne hen minen jinnaɓe eɓe mbawi addude taw ko momin jiiɗi taw gorko o yiiɗa so tawi gorko o yiiɗa so tawi eɗen mooli Allah piɓe gallade Allah yafomi joomum foof ne hen nayi de pour ha resa ɓiya bonam gorko maɗa ha resa bandam maɗa ha resa mo jimmi o mbaɗa sababuji maala ham mbaɗa ɗum convaincre punta ɗum kam hanare hen so naari hen gayni to naaɗo gaynide ar mo mbinoɗa yo ɓi addu o wontanma bone hakkadi taw ɓiye jarli bama e muɗum sa dilli wiye wona winomi addu ta nde winomi ƴettu koy taw jarli bama mum ala ko mbaɗɗa on so ari a naati galle o adoroma nayi de maalla so tawi on ko waɗi onko haso ala ko wamma on ko wadde debbo gorko muɗum gorkoɓe min ala hen keso min kono mbiyami mi addu ay gueɗe ne hen ne heewi affaire dewgal wawdere ne heewi woni hen ene heewi partiji banggueji woni hen gadda jomum e galle kadi lorla ɗum anda yiɗi ɗum gorko mum yiɗa ɗum nayi de heddo kadi ne waɗa souffrance heɓata no foti heɓirde ni dañata no foti dañirde ni gorko o aña wase woppude konngol jinnaɓe muɗum heddo ne wadda e on yamana ho pour nenam walla pour jinnaɗam addo e goɗɗo mo yiɗi wuurno ɗum malla yiɗi ɗum probléme uji kewɗini hen abdoulaye toɓɓere wonde fayida e toɓɓere yañde konngol arti toon tan mataw kadi ha ɓooya ko woto fuɗɗe on mbaɗa ƴogo jurto jarama Seydi Seck Secrou Bula golle ma joɗɗi peewi yogen yoɓ moƴƴere en calmini Yahya Dianka gorko mo Wourossogui so dinde ñawel kalawaji doppe dow laabi o saminama jurama e calmini hono Abdourahmani Aw ko ɗon calminten fama Aliou Déme ko gabbiɗen calmini Amadou Abdoulaye en mbimo Seydi Dia ha toon to babaɓe looti Belal Jeeri kono kadi en calmini ceerno Bas Baro gorko mo ɓogge ko ɓeɗo gabbi en calminama jettama kadi jarama jurama joni Diaré Sall jaɓɓotoɗen ko Nima Boli mo jogui konngol on saaha gartane ceerno Baro Nima Seydi Boli jaam Allah ñalema gueɗo Nima Boli me micro yo taw amnata fooɗani wutto haɗi mo haalde de ɗum noon nima yaltu min jiima walla waɗa ko min mbima kono tan sa heblima ɗo ay nattude inchallah jehen waɗ ha bisimilla Nima ay ka ande ka poñaɗo assalamu aleykum Seydi Kane alhamdulillah Boli en salmini bandiraɓe foof nder galle ma gueɗo jarama en calmini kaccallenajo gaddutoɓe o min de to puram dewgal wawde min kam to bangam ga wonde ko wodani eyi nde tawno dewgal kala nde jinnaɗo itti sowa gorko walla debbo itti rokki so tawi o jabri Allah o muñi ma Allah tawmo ɗon dewle hande ɗe moni fof wiyama yo yaa ƴeewoyamo yiɗi te kadi donkama yoɗo ɓooy e ɗe to biyatonɗo ko wawnere ɗe jaltini barke ɗe jaltini muñal ɗe ndeeni endam koɓe wawnere ɗe bonnani ɗum Nima kono tinno fawɗon feeɗendu seetan fawɗon feeɗendu seeɗa ceerno Bas Baro ko kiñiɗo umo e dare paɗe makko hay sinno konngol hono weddo hen ceerno Bas Baro bisimilla hadema dogde assalamu aleykum Abdoulwahab Seydi Baro samini Nima Boli ñagama yafuye koye batu pami joni min taadi jeeɗiɗi waɗi windude hande mi yaltude tan gonga pami kam tan wona ɗum jafuɗam kadi Nima Boli mi ñaguima yafuye no fewi dande koko toɓɓere ndo andi eyyi kañum mi jurnata ko no fewi mi jurnama no fewi ko toɓɓere yajde no mbiɗon ni kono kam cikku mataw dewgal wawnere kam hankkadi aduna hande o kam mataw natti wadde ɗum kam koko diwa
ɗum hannde kam aduna mo jaraɗen hannde kam wata ɗum natti haalede ɗam hanngata aadaji ɓooyɗi gonnoɗi aduna hannde o kam yimɓe ɓe paami goo wona diine ka wona diine yamirani diine yaadani hen hay pine men ɗe mataw nden no gurduɗen tan hoore no woori onon noon dewgal wernen no yimɓe ɓe kaalini hunde kam kala ko forsa e aduna moƴƴani hay diine mo ndewɗen hay goto forsa fekete diine o hoore mum ɓuri ko kalta ɗo hay goto forsetake yo naate diine force ɗum ala neɗɗo kadi waɗetake fotani o wannere ko yiɗa ha tengti noon hakkunde debbo e gorko ko ɗum ko relation hakkunde yimɓe ɗiɗo nawrani hay goto so wona yimɓe ɗiɗo ɓernde kadi neɗɗo hokketake ɓernde hokketake ko yiɗa résultat ji mum en ji ɓuri hen heewde kala nde neɗɗo forsa yonade e dewgal o wattinto joomumen jahatan gonda e worɓe cikken belti kaw beltay cikken walla eɗen jiyani ɗum ɗo kam eɗen gandi tigi ko dewgal mariage ɗum ko mbiyata mariage forcé woni ɗo min de kam ala ɗum jimi ɗum presque e leƴƴi ɗi so wona e leƴƴi men ɗi enen ɓuri heewde mi annda noon so won mbawɗo yaltude ɗo e dingal ngal haalani yimɓe kam holko saabi ɗum hol moƴƴere wonde hen min de mi annda mi yiyani mi meeɗa nande wona tan taw ko neɗɗo jinnaɓe tan min jiɗani ɓiyumen neɗɗo goɗɗo ne wawi taw moɗo jiɗan ɗum o inde moƴƴi kono noon ɓernde fersetake yo yiɗ ko yiɗa on lewon kalduno ɗo joni Abdourahmane Diafola mi wawa jurnade no fewi noon ɗi ɗo pratique uji kam ko pratique uji komi hannde aduna hannde kam yimɓe natti hutorade ɗum mon jii hannde sukaɓe hannde ɓe kam kañumen jeeyi hanngati geɗe men ay haqqe jinnaɗe o kamɓe kam joni ɓe natti wi ko hokku ɗumen kono noon kala baɗɗo ɗum kala baɗowo ɗum yo dartin yo andu ɗum moƴƴani fewani te ala gartam on ɗo sahaji neɗɗo sikka woni ko ƴewande ɓiyum ko moƴƴi taw anda ko ƴewande ɓiyum ko woni par ce que ɗum wona hunde yandude e zaman yaadani e pine yaadani e diine islam jaɓani ɗum yaadani hen goto suus sadarade wiya diine islam ne yamiri ɗum ko neɗɗo wawi yaade fof no wawi wittoyde ƴeew hunde fof ƴeew ɗum ko hakke kala jinnaɗo menno ɗo wadde ɗum ɗo huccitude ɗum wiya ɗum yo yaafo ɗum yo tubat ko Allah moƴƴani wonama vraiment wona gueɗe moƴƴi sabu innama haade Allah tagi ɗum ɗo teddini ɗum neɗɗo hokkete tan ko ndimago mum aɗa wawi noon huccude ɓiye mbiya min de jiɗanmami ko kaari walla ɓi kaari de ko moƴƴi walla min de ko new ɗum hankkati ko recommandation ko suggestion mbiya ɗum de mbeɗa yiɗanma ɗum jeewa jomum hay sinna waɗata no puntirɗa ɗum walla waɗata no gardiɗa ɗum ha kañum yaha e jaɓana hoore mum kono noon yaade hen wiide neɗɗo ko force tan surtout wandiraɓe e rewɓe ɗo eɓe tampi on banggue ɓe jurmini on banggue neɗɗo nanne e dewgal nooke hen taw yiɗa neɗɗo ko sentiment jogui ko sentiment ji ko ɓernde jogui ɓernde noon a wawa yimɓe ɗum ko yiɗa hay sa waɗi hankkati o waɗi tan ko gannu e tôt ou tard ma yalti mum yalta e ɓesgu mum donc mi anda so ɗum ne heddi men ha joni kam ala ɗo nanmi ɗum ala ɗo jiimi tan kono noon eɗen poti rentade gueɗe mbaɗe gandir tan ko hunde nde wona hunde marchore hande société men heewɓe nanɗo ne wawani taw won wonɓe e tingre men ɗo hande ko gueɗe mbaɗe ndewi ɗumen hande alhaali men ko gueɗe ɗe en cuusa haalde mais nani men ne wonno men ko ɓooyi batte mum hande moƴƴani hande yalti ɗo fof wona hunde fof haalte ene foti rentede no fewi sono heddi waɗede kadi jafoɗan ɗo ha waktam koko yoni yewtere nde ko hewni somi gayni batuma mi salmimo assalamu aleykum warahmatullah jarama ceerno Bass Seydi Baro e haala ma nde heewi fayida machallah tengti kadi ɗo mbiɗa kadi diine yamirani ɗum ɗo tawde enen parotoɗen ko diine hay seeɗa ƴetta aada meɗen ne mbaɗa hen seeɗane diine o kam ne mowne meɗen wadde kala ko diine yamirani firti ko ɗum ko gofol a jarama
Seydi Baro ɗum noon duɗɗen toon to Nima Boli ƴeew so tawi ngan o appitima ko dartaki seeɗo ñagamo yafuya. Seydi Boli bisimilla. Abdoulaye Kane ga noon ne waɗi birwi seeɗa de woɗo jogiɗo kaccallenajo goɗɗo nan ɗo hen ga ne waɗi birwi seeɗa ne waɗi birwi de ko noon jirwi ne waɗi birwi ko noon jirwi aha e jeyɓe juuɗe seet tan ala Nima jeyɓe jungo seet tan ɓe dokkuma seeɗa dokka en ko woni e ɓerde maɗa ko naftorden ɗum a yiide eyyi ko jinmi wiide tan aɗa andi jinnaɗo ko kala ko jiiɗa jinnaɗo wuttata e ɓiyum jamais ko moƴƴata e muɗum ko min to batta yandam min ko wiyete dewgal wawnere ko min mbimi ko dewgal wawnere hasinno ene woodi ɓuuri hande ɓuurinimi min baggam ga hande yaa ƴeew mo jiɗɗa te kadi sa yeehi kadi a ƴeewi kadi hewani juutde sinno kam ene juutanno ene waɗi sa ƴeewi mo jiɗɗa yo aɗa wonda e muɗum ewa kono jomum yaha ƴeewa mo yiɗi humne e muɗum sowa gorko sowa debbo fina subaka goto weddo ewa adan joni noon ko ene ɓiɗɗo ene jaaɓi jibinede eyyi ko ɗum tagui kala ko jinnaɓe muɗum kuccani ɗum ko ɗon heddoto ewa joni noon wiye ko dewgal wawnere kono noon hasinno ko dewgal wawnere min to banggam ga ko wawnere wande fayida par rapport hande e jomum tan ƴamma hande tan heeɓa appartement ɗum nawa debbo e nder balli tan oɗo ɓarata muɗum arta galle bamum wiya seeram ɗum noon Seydi Kane mi salmini on e Nima Boli elle musidɗo gonɗo nomo yaade e haala maɗa he kankone kadi holko wi hen hol tembere nde fowata hen oɗo ko kaccallenajo faw hen tembere musidɗo a salminama a salmitama gueɗe inde yettode e jeeyaɗa e nokku men o haalta inde makko Abdou Wahab o haalta inde makko oɗo wiyete o Yubba Konte wiyete Yubba Konte ɗum noon Yubba Konte ɗo yewtiro ko min tañiraɗo goto komin tañiraɗo goto min jeyda wallahi aha gonga kadi ko baɗɗo fayida jontaɗo wallahi ndeysan ayi kadi kala ko waɗi waɗat fayida tan kanko noon Allah waɗimo gorno est ce que ɓe nafata no fedde maɓe nafata noon nafata wadde onon nde ko ɗon gandirde ɗum noon haɗama ko weddademo ɓode fata Nima Boli wini tan Nima Boli wirni minen ndendi yiyande eyyi noon tan jinnaɓeɓe kala ɗo jinnaɓeɓe jomnima sa naati hen a naatiri Allah yiyata nimsi a nimsata jamais heewani ɗo jomum nimsi yiyaka demi yiyaɗo jomum nimsi tawi walla so jinnama nannima e hunde heewani ɗo nimsari heewani de haysono waɗa heewani kono noon en ji dewle hande enen fof en ji no wayi hay sa ari an gorko ari aɗa ƴama a haalni jinnaɓe debbo ɓe jinnaɓe mbiyanma ko yewtide makko so nandiri minen ko caggal min keeti hande koye on aduna gonɗen hande eyyi on aduna noon enen fof en ji battane mum jomum so dewgal ngal waɗi ɓurata asen ale finamen tawama tawno jinnamen o on finani moƴƴi ha maayi sen nangtima e on en nimsata jamais eyyi mi salmini wasa junnat tan oɗon jallo oɗon jaafo Seydi Konte ɗum noon min kontima kadi yiɓɓe ko wonno ko kontina yo guene yoɓe moƴƴere a jarama Yubba Konte en jetti Nima Boli ko ni jiɗirɗen nde wonno hettotoɓe en ɓe won kadi hettotoɓe en tawi kamɓe gondi e nokku goto so tawi en nani daaɗe mabɓe jiiɗeten kamɓene kadi ko yo daaɗe ƴellitoɓe jeeya e nder yewtere ɓe gadda hen jeeɗɗo mabɓe pattam lamiji ɗen no hannirta ni toon to hello Facebook en calmini toon hono musidɗo meɗen Mamadou Lamine Sy gorko mo Dimat gonɗo toon to Norvège salminama jurama Abou An mo goɗɗo toon to Abou An toon to Mbolo Ali o salminama o jurama kono kadi en calmini mawɗo men Seyni Yiril Dia woni kadi nan toon Dia ko toon to Seyyen Wurmol kono kadi en calmini honno Diallo Dawda on noon en ganda inde to Dia nokkuji men o salminama o jurama ɗum noon en gartate ɓoggol he caggal e calminɗen bandiraɓe abbiɓen ɓe ko wayno en kaali mawɗo men Mamadou Diallo eyyi Seydi Kane garten ɗon seeɗa tan e mbiyen Nima Boli o jarama e kadi bandiraɗo gorko jarama Yubba Konte so wona noon Nima Boli ne takkimo ɗon
kanko o suusa kene wiye arsala haala maro ko nimane takkimo ɗon tan hade nima takkitademo alay sago noon o ƴefto konngol kanko no wawa noon en mbi tan machallah jiyande mabɓe mbaɗi fayida kadi fayida o kadi en dokki ɗum leñol fulɓe kala e kuuɓal Seydi Kane noon en mbi bandiraɓe kala damal koko udditi en tan ko addude kono ko welnata ko eko urata ko eko safara ko kamɓe jogii ɗum e ɗum noon nden kala e men jarama a jarama Seydi Sall golle ma jooɗi peewi gen yeeɓu moƴƴere ɗum noon wadde dogen mbasen darsade won junngo suutinode somi juumani kono ne gasa taw junngo tellima wadde dogen tan jeen toon to Pullo Dia gorko mo Jama Alwali Jamal ñalema Iba Sall ne heeɗima noon Abdoul nam nima amin gonnoɗo e mawɗo goto kudel naaju de ene yaaro ɗo duuɓi capanɗe jeeɗiɗi wino yiɗe haalde hen kono noon ɗaccu o ko Pullo Dia taw garta e amen kundel Sonko Benke Ŋurali ala yo ar Pullo Dia kañum koye jaatigueɓe Dia yo on ar Pullo ko jaatigue Pullo Fatma on an ka jaatigue nima ar bisimilla dar ha uddito uttima uddiri Abdoul wallahi fuuri fo ken heeɗi on bisimillahi mawɗo Diop assalamu aleykum wa samtullah Seydi Diop no mbaɗɗa Kane inde yettode eto jeeɗa e cuuɗi meɗen aɗa selli ko mawɗum ni yettarallah Seydi Diop eyi an mamani famɗi ha mbimi inde nde mbiɗen ko Hamidou Diop jami Koundel Koundel Sonko Benke Ŋurali bisimilla Seydi Diop men nanma jokku tan jokku men nanma Seydi Diop ene gastawa nima hokkanima micro no hannirta ndari kono amin keɗima dewle hande wona goto eyyi ko serndili ene moƴƴi taga jinnaɗo ma wiyanma resɓikade so wima ya resɓika noon taga hande ɓi moƴƴi so wimi sa resɓi moƴƴi sa resi ɗum so ɗum tagana tan ko jaam jiyo tan hen yes kono dewle joni ɗe ko neɗɗo yiyanta hoore mum yiɗa kono so nawi taw moƴƴa moƴƴande banggueji ɗiɗi foof ɗum noon turam yiyannam ko dewle hanki ɗe ɓuuri moƴƴude eyyi dewle hanki ɗe ɓuuri moƴƴude ko ɗum woni yiyande makko mbeɗa yakori Iba mi anda ko nima boli way kono mawɗo seeɗa ni somi juumani e nder haalande he wallahi oɗo ko mawɗo oɗo hay jeeya koye dewle hanki ɗe mawɗo sikka somo manque duuɓi capanɗe jeeɗiɗi ko ɗum dande hokkata mi yiyanimo kono ko ɗum dande hokkata ɗum ɗon no yirno hanki ni ko ɗum ɗon waɗi fayida gonga ɗum noon Seydi Kane jarama ɓurami hokkuma ƴetta Pullo Dia hankkadi mi wata hakke noon inchallah jarama Pullo kañum ko jaatigi koye dingiral he jeeya tigi a jarama mawɗo Konté ha toon to Koundel Sonko Benke e Ŋurali golle ma jooɗi peewi jeen toon to gorko mo Jama Alwali Pullo Dia jamala ñalle magguiɗo Pullo Dia min micro ma utto ko min udduno taw ma dille seeɗa Pullo Dia yewata ronkani uddidde micro ko min uddi taw waɗi dille seeɗa bisimilla Pullo e utti Pullo bisimilla uttima joni kay min keɗima Sall en calmini Jurel Sarr juurima bandiraɓe fof kadi en juurima leñol Pulago no worno e bandiraɓe fof sabu jiɗi ɗum noon juurama kofnama mbiyama kadi tewo bir moƴƴumalaɓe e dow men eyyi kadi en juurima bandiraɓe debbo bisimilla ɗo noon ko Diarel Sall Delle eyyi Diarel Sall eyyi wallahi juurama kofnama noon foof e dendiraɗo tampuɗo hono Lumso kamɓe fof ɓe beltanama kadi en beltini bandiraɓe fof e toɓɓere nde ɗo nde gadduɗaɗe ɗo hannde ko waɗi yaaji kadi go fof addaren tan ko yii hen walla ko hawri hen
walla ko nanine haale wonko jiiɗen heenete no yimɓe mbiri mataw sen ɗi ƴeewi nden wonko adduna ɗum eɗen keɗo mawɓe ne kaala nden so neɗɗo so yonti nadde hoɗanni so waalo jolama heewno wiyeede ndeɗo lowre ko an jeeyi ɗum so yeehi ha waalo soñama ɗum naata hoɗanni eyyi kadi sa ƴeewi ɓurno ɗum wadde fof jomumen tawata ko jomum ala no fewi fof ko waɗante ko jinnaɓe mbaɗata fof eyyi nandani hande oɗo aduna mo gonɗen ɗo heewi ko janggude ha min walla kam waɗa mecce mum ha wawa kañum yiyanto ɗum jama waɗan hoore mum fof babiraɓe haydara waɗata nden no ko babiraɓe yummiraɓe kañumen doggata mbaɗa laaluɓe kam men ndendina gorko rokke debbo ala ko jomum wawide ala pesek so wi ala ko wawi ala so yi adduna hoore mum yiiɗi ko wawa waɗande hoore mum haydara ala jikku eyyi kadi min ɗum ɗon kadi haɗɗon tan eɗen gandi ko wanno ɗum hande noon adu noon serti jiɗmi artude koye haala ɓenndi hono ceerno Baro o wi ko ɗum ɗo nete le ko moƴƴani diine yamirani ɗum joni noon min mbeɗa namnimo mi heewani nande yimɓe ne kaala walla mbiyata ko ala fof ceernajo duyowo to men to neɗɗo ara wooda ƴamɗo ɗum comme nane waji won nille won ala ɗum ko yewtere ndeke to e radio Fulɓe waji goto wi mbiya ɗo wiyete baylo walla cubbal walla jawan walla ɗum ɗo resata bi jaa ɗo liƴƴi goɗɗiɗi taɗa wawi resde toon nete aɗa wawi resde toon leñol baygol noon hinde wayde noon kadi kamɓe fof jogui ɗeɗon killi kolɓe mbiyat tan kamɓe fof ko men serraɓe enen ɗo enen mbiyata tan ken enen fof mbiyatan ko Fulɓe kono aɗa yiiɗo neɗɗo ar ɗo wiyane ƴama neɗɗo o taw ɓe jiidani hinde babiraɓe mbi ala tesere ɓe kewani ɗum haalde wala ko addi ɗum mo ɗum gonne koye diine jeya walla jeeyaka diine ɗum ko namdal fayide makko yaw ɗum noon nam Abdoulaye ko kam a jarama Seydi Dia jarama Pullo Dia jarama no fewi eyyi ko noon ceerno Bass Baro woni koye baatu omo halji seeɗa eyyi diine yamirani wawnere dewgal wawnere diine yamirani ɗum ko noon o wi eyyi kono kadi to kalɗa ɗo kalɗa kadi ko banggue kinɗe e kinɗe kam ko Allah waɗi kinɗe waɗi leƴƴi eyyi so wiyama leñol tan ko Fulɓe sa ummima hen kandi e goɗɗum mbiyata ko sa yiiɗi mbiya safalɓe sa yiiɗi mbiya serraɓe sa yiiɗi mbiya sarkulleɓe woni soninkoɓe e ko ɗum woni leƴƴi kono sa wi Fulɓe ha paari a ruttima wi wonde sakkeɓe a wi mabuɓe a wi ɗum ɗo ɗum ko kinɗe eyyi ko Allah kañum ko noon fecciri gueɗe ɗum ko ja'alnahum su'uban wa qaba'ila woni leƴƴi ɗi e kinɗe ɗe eyyi ko kanko waɗi en kinɗe e leƴƴi ɗin ɗon kinɗe ɗiɗon leƴƴi noon ko ha mbawen anodirde mbawen jokkodirde mbawen hutodirde kono ɓuuri teddude to meɗen ɗo makko ɗo kanko Allah ko kulɗo Allah o wadde noon kinɗe ɗe ɗen ɗon resodirde ɗe hay basi goto ala hen heddi noon so tawi an hinde maɗa ɓe jiiduɗa ɓe ko tanen ɓe ko ɓe ko miñen ɓe ko mawnen ɓe ko kawma en ɓe ko tane gueɗe mbaw en ɗam ma ɓaddi ɗam so tawi a dañi ɓiɗɗo jitta ko haaɗa e ɗam ɗon en ɗam ewa wasa yaltude en ɗam maɗa so tawi noon anne kadi e nder kinɗe he kadi enen pecce mbaɗɗen koye men ko ɓurɓe ɓuraɓe te Allah wiyani noon mbiɗa an gandanɗa homaɗa ka pullo yara ɓirdugal mbiɗa o to gandanɗa hoore maɗa ko ñeeño walla ko nandi hen woodi nden ɗon hinde nde ganduɗa nden ɗon hinde jiiruɗa ɗum ko an ɓuuri ɗum e so tawi ɓiye rangani nden ɗon hinde mbiyata ko so yeehi toon woni koye ustudema gonɗa koye tellitade saabu anje tellitade nden noon mbiyaɗa ngottiloɗo gonɗa ɗo ɗum tagui caɗele gonoje hen de kono noon jumre nde kadi nde kalɗa nde kadi nden nan ɗon saabu nden ɗon jumre woni ɓiye o ne wawi yaade o resoya tubak so resoyi tubak
tuba kay ɓuri sirde maɗa sabu goo on jiida goobu ɗiɗi on jiida diine tati on jiida fina tawa nayi on jiida ɗemgal ɗeɗo geɗe fof gandanɗa maɗa aɗa serte e makko kono noon elle nawi makko nawi ɓiyeto makko to ko to banggue ngal ngu ko ɓamtare nayi ɗum toon kay haala ala eyyi e te kadi o ga kadi mo mbiyata kadi ko an ɓuuri ɗum kadi so tawi yeehi kadi mo ɓiye resi o omo wawi resde miñum on ɗon walla mawnum on ɗon e wadde nde caɗele nan ɗon te so ɗum ɗon ala ko mbawɗa hen haydara wadde firti ko e nden ɗon haare kadi e ndena ɗon wadde e nder dewgal wawnire ngal sa ƴeewi kadi sa artiti kadi ha e on ga banggue aɗa wawi tawde e ɓiye nana foɗanigol to nde to hinde e te nden ɗon hinde to maɗa ɗo ko ka gusɗo nde ko nde tellitinde to maɗa ɗo a yiiɗa tellitade joni noon nden ɗon hinde nda yiiɗa tellitade caloɗa o yaaha toon jiiɗa goto e nder hinde maɗa he mbiya yo resdire nden hinde beele gandanɗa hoore maɗa o haaɗa e enɗam maɗa e tede e nder enɗam maɗa mo yiiɗon ɗam o jeeyade nde to hinde so tawi resimo ɓurata wawde nafdemo ɓurata wawde tigui tigui hono jagguirde mo no debbo jagguirte ni ha wawa hisde e nder galle kono ngal ɗon kisal a yiiɗa ngal nde wonno on neɗɗo daroɗamo ko yitere ustinde e toon yaaji ceerno Pulo Dia mi barmin hen seetan ceerno Baro wawi jokkir arde hen wadde toon hanke koto banggue pasiragal enen noon e nder tongol garɗen tigui tigui hande o ko wiide ko dewgal wawnere karhan tan koye oɗo ndesnodirta so wona oɗo tan ko caɗele hay jinnaɓe rewɓe gooram aɓe dañi hen caɗele so tawi ɓiɗɗo o wi kañum yiiɗi ko debbo goɗɗo ko on yiiɗi resnodirde on ɗon walla ni hen saaha ina ɓiya on wawi wiide ne yiiɗi ko ɓiya yummum cawdiɗo e gueɗe mbaɗe noon babiraɗo o salo ngal ɗon dewgal wiya watta eyyi walla babiraɗo o yiiɗa to banggue mum ɗo ya res e yummiraɗo taw welaka e babiraɗo wi alay saago ko mangal waɗe walla ni so tawi an ɓiɗɗo a yiiɗi mangal waɗe ngal waɗaka yummiraɗo debbo o wi ne haala hen dewgal mum kadi wawi hen yiƴƴude gorko o wiya wonde mangal woni tan magal boni ayi ɗeɗo caɗele wadde haala mum ene yaaji no fewi ɗum noon mi rokkita tan bandiraɓe konngol e Seydi Dia e ko ɗum wonno hen yiyandam ɗum noon dogen mbasen dartade jehen toon to mawɗo Mamadou Diallo gorko mon guila bagareje jamma la ñalle ma a suutino jungo kono hoto telli jungo tawda gasnani haalde mais micro mawto Seydi Diallo eyyi Seydi Diallo Pullo Abdoul Wahab kan mi salminima mi salmini bandiraɓe ɓoggolɓe fof gotum to natirɗa hen fof ko min ɓuuri ɗessi yiyatɗam ko ni wayi allo mbeɗa heeɗima Seydi Diallo allo Seydi Diallo ko an tan heeɗa min yiyandam ko ni wayi min ɓuuri sikki wona dewgal wawnere poɗɗen wiide mataw ko neɗɗo jibinaɗo aɗa neɗɗo so heeɗaki konngol jinnaɗo muɗum tan ma heeɗa ko bone haaji eyo kala ko jinnaɗo ma wasi wima ya wat tawata wonko haqqe duuɓi heccumaji haqqe ko jibinma ko wonko andi hen an anda ɗum noon haadde konngol jinnaɗo mum koye jibinede jeeya aaƴade konngol jinnaɗo mum wona hunde moƴƴere min kam yiyandam wona wawnere ko jibinede sa nani konngol jinnaɗo ma tan annene sa jibini on nana konngol ma sa aaƴimo salimo konngol jinnaɗo ma tan annene sa jibini onne kadi salo konngol ma min ko ɗum woni ko joguinon ɓuuri ɓeyde hen jafoɗo tigui ko ɓeydol bangol fayida a jarama mawɗo Mamadou Diallo gorko monguel e bagareje golle ma joɗɗi ya peewi yo gan yo moƴƴere ɓosen seeɗa jehen toon to Aissata Sy debbo mo dulmaji funeɓe jamala ñalema cami ɗon ceerno Saydou Kane en mbimo kadi Seydi Kane bisimilla Sy Sawande jam ñalli Abdoul Wahab Kane mbaɗa ñelle mbeɗa hannda rondeke ala ko mawɗum hande mi rondi ande ka poftiɗo dande bonde bisimilla ɗum hande ko jobajo hande ceerno Saydou ko jobajo jommom ngu ɓoyide gandi bisimilla ala hande ƴerti pul hande jiɗa yiɗal debbo Dia an noon suka haaldema iya haali o yim suka haaldema ma jaari nani heeɗi de o wi hande ko natowo o jaari nani heeɗi o wi ko natowo hande bisimilla
salmini salli jaray salmini bandiraɓe toroɓe ha ɓurde nde en kettima yewtere nde nde fuɗɗiɗo haa nde yarɗo kala so tawi ko goonga mawɗo Diallo temedere e nder temedere kam mboɗo yaade makko e ko haali ɗo joni ko wallahi mawɗo Diallo sappo eɗen ndenndi miijo no feewi sabu ko mbiten dewgal wawnere ko hande dewgal wawnere ni hande ala ko sukaɓe cuɓonto koyemumen kono dewgal ngal timmata hay lebbi ɗiɗi ceerno sadi eɗi heewi wiide ko dewgal contrat lewru walla lebbi ɗiɗi sen wiyama hande mboɗo sikki tan dumunnaji ɗin ɗo ɗi yeehi ha wiyeede kene wiye 60 dewgal banda ene gasa ene bona ñalawma fof pinɗen ça veut dire ko ɗeɗon dewle ko yo Allah faam min mi yadani e wiyeede dewgal wawnere min mi yiyani hande oɗo saaha mo gonɗen jiimi hande ko sukaɓe ɓe jahat ɓe mbiyanma ko oɗo jinmi an jinnaɗo kaala yiyandema ɓe mbima ko kalɗa ko natani hooram de ko jinmi ko mbaɗanni te sa ɗaldi ɗum hennene kadi ala ko gasa so yettima toon wonta toon hay balɗe sappo oto dewgal ngal woni oto yidde nde woni est ce que neɗɗo no wawi yidde taw on gurdani mboɗo sikki ma gurdonde yidde nde naata hakkude moon kono yidde ni tan hawrude bedda tan way omo yooɗi tan walla omo Abdou Wahab kan waɗa saaha ene hawni e hawani Allah yimɓe kala haala yidde nde yidde ko ma jomumen gurda gonda nde yidde nde wawa kacci wadde yaade kono yon fottu jam ñalli yawuru min de mboɗo yinma aɗa yiɗi kam minne kam mboɗo yinma gasi finance ko fiddina beccima kaccule kisila gasani jibinede ngara jinnaɗo ma wima min desino ko sagam a heɗon tumi ko mbimami ko kañum wima ko kalɗa ko natani hooram de hande aduno ɓenni ɗon hande hola ɗum mo gonɗen wadde suba pompinden limtaɗen dawle wadde suba pompinden jiiɗen ko jiyen ko musata en e sukaɓe meɗen ça veut dire ko mawɗo Diallo haalɗo ko hunde wonde fayida min jenmi ko ɓiɓɓe ɓe hata ko jaɓani jibinede ɗum tan woni ɗo hande oɗo saaha kam min jimi tan ko sukaɓe jaɓani jibinede kañumen jiddata ko en kalen ɗo kalen dewgal waɗata en kalen dewgal famille gandumi nden won dewle famille ji baɗaɗi kañƴe jibini barki jahowo hande o won dewle famille ji biyeteɗe ya addoy ɓi mawnam walla ya addoy ɓi yumma addoy ɓi kawma addoy ɓi gorgol ma addoy ɓi koddiɗo ma ɗen dewle hande mbimi jibini barki jahoje hande oɗo saaha kono sukaɓe hande ɓe hen pinɗe hen fof mbima ko o jinmi mi yiiɗa o ko o jinmi fin suba goto ɓeddo ladde ɗum ko holko firti min salmini on no jumi wonga tanaki ene gasa wonde wonko welat kalta welani ay a jaram est ce que an onon Aissata Sy a jarama aɗa andi dewgal resam ko seram rewata hen a nani Abdou Wahab resam eyi ko seram rewata hen ndeysan caɗele gonga wallahi a jarama Seydi Diallo jarama Seydi Sy on ndendi yande ƴeewen o dillo to banggue Facebook to oto woni to Facebook to Abdou Wahab won dillo Facebook to ƴeewen so yowi won jiɗɗo won gonɗo gani yiɗi nadde hen woni koye banggue tindel men ga eyyi Samba Salaba ni yiɗi addude hen yiyande mum Samba Salaba gorko mo gamaji e hade nden jehen toon to Demba Cilel Ba toon to Libreville Gabo mami arama Samba Salaba inchallah Demba Cilel Ba Demba Cilel ale ɓoggol bisimilla Seydi Bapulo no mbaɗɗa kan mbaɗɗon tampere alhamdulillah wonna ko jam won toon eyyi mboɗo daɗa seeɗa noon ala daɗaka to garɗa ko ɗon tan dewgal wawnere a daɗataki dewgal wawnere kala ɗo garɗa ko ɗon tan tawta hono jiiruɗa ɗum ko dewgal wawnere walla ko wiyede o ne foti resde o walla so fota resde o dewgal wawnere tan mbiyeɗa tan koye kara han koye oɗo ndesodirta walla ni an mbiya ko woto ndesata
e tan hakadi mbawna tan ha wona walla sehilama wawnere tan e kuuɓal eyyi wawnere ne woodi wonde wiyeede ma ndesa ɓi bande yummiraɗo wiyama bandum rese babiraɗo wiyama bandum rese walla mbiyeɗa debbo wiye weli matti ko ngal natta ɗum ne woodi e kadi ne woodi kadi no mbireten kadi fulɓe fof ko fulɓe kono ene goto fof en jogui ɓuuri yarude ɓe poti rese ɓe ɓe pota rese ɓe ko ɗon daɗami ko banggue kinɗe joni banggue nayertoɗa joni dewgal mbiyeɗa ko kara han tan ko oɗo tan ndesata ndesodirta e oɗo so wona ngal tan ko probléme goɗɗo ne jiiruɗa ɗum voilà ɗum kay kadi ɓuuri woni jallel ha ɓuurti kay ko ɗum kay ko dettite joni noon normalement affaire o ɓaade ko debbo e gorko jiɗɗum ɗum gondata dal neɗɗo kam ni haɗa ko jofanade kaari ko bande ko aɗa foti ɗum res ɗum kam ko jofanade kono wiyede tan so tawi a resani o a resata walla sa oɗo resanima a resataki ɗon kam pour min kam wona e nunɗal quoi aɗa wawi noon wiide aha kaari de ko bande ene jogui jontuɗo eyyi saɗa yiiɗi walla sehil ma wiya aha ɓaada joni garɗa de an anda wuuro ngo kaari de nan ɗo kono noon mbiyeɗa tan oɗo debbo sa resani ɗum kam ɓuuri wawde yarude toon taw ka desneteɗo taw ko gorko desneteɗo joni ɓa neɗɗo totatma kaka mum ɗon holluma ko ɗum hankkadi natti wonde ballal woni tan ko suubi ko France wiyata suubi ko woni lumɗoma guite koto wela ko ɗon darata eyyi lumɗom wuurti ɗon ɗum kadi ɗum ko banggue eyo bon debbo kadi ɓaade enen fof eɗen gandi ɓiɗɗo debbo ne famɗi doole par ce que ɓiɗɗo debbo so tawi kadi doole mum kadi so mbino peƴƴito heewi naworde yummum babiraɗo wiya ganduɗa hoore maɗa so oɗo resanima goɗɗo resatama so yummiraɗo haali wiya sa haali joni hawre hande déposine mbayi hewde ni jomum kadi yustude galle wiya debbo sa haali jadata hen gonga ɗum kam pour min ɗum wona e niwɗal pour min Demba eyyi amma noon wiide oɗon moƴƴi o ko sehil ma walla o ko juntuɗo walla o ko ni ɗum kam pour min ɗum bonani ɗum gonkani ko publicité tan mbaɗanta joomum propagande tan ha wawa nadde hen public comme tan goto fof ne yeewa mandiri mum no marsiri eyyi par ce que enen fof kadi eɗen gandi kam enen ko noon aada yaruno kadi guila ko ɓoyitte kadi aada men o ɓaade o diine harminanimo won kadi ko en pota kadi won kadi normalement eɗen poti yabde e jamanu he kono noon kadi won kadi en goppa kadi ha ɓurti kadi ɗon kadi vraiment kadi ko caɗele eyyi wontata a ummima jeera yettaki waalo jeejugol jeejugol eyyi gonga min dal ɗum ɗum dal jiiru yiyande noon oɗo gandi ko yiyande yetta Diallo en tan ko machallah ala yiyande babo e ɗo ala ɗo wona école gonɗen wona bindol cahtetengol gueɗe mbaɗe noon goto kala ko yiyande mum tan haalata so tawi jeyande ɗe jettima so yewtere nde gasi ƴeewen e nder tonggui men goto foof suuɓo hen ko fayidini ko naftoro a jarama Seydi Ba machallah merci mi salmini galle o foof kam fof mi salmini jarama Demba Thilel Ba gorko mo Agname yeriyaɓe gonɗo toon to Libreville tawate koye nder leydi Gabon calminon Souleymani Hamady Ba dikkiri joom molo saminama juurama calmini on Abou Denguel Diallo ha toon to Sinthiou Mbal ɗum noon Seydi Ba jarama joni dufɗen toon to Diaré Sall o rokka en denɗi meɗen Samba Sala Ba Diaré Sall jaam Allah ñalle moɗon jaam ñalle ma Samba Sala Ba noon bisimilla eyyi salminama Seydi Ba Basa Farnat Ba ɓenni baari ko salminama juurama gaganama moƴƴere salbalo baba jurima foof ñaguima duwaw en neldi duwa yo Allah waɗan men jaam taw ko jaam duumin wona ko ɗum elle mbiɗon ko dewgal wawnera dewgal wawnere de ko hunde hamnide hunde mettode kadi ko hunde nde hanani won nde tawno ɓe mbi neɗɗo kala rokka ɗum ko yiɗi pular no heewi yiide ko wontini ko wonani namne ko jogaki neɗɗo sala rokka ɗum hunde accu ha yiiɗa mo dokkata o tawno yiɗi dokkateɗo kadi tawno yiɗi so wona ɗum tan ɗo waccinta ɗo heewi ko bonde tawno sa rokki neɗɗo e nder wawnere nde nde ko dokkuɗamo ko kanko wona bawɗo ɗum
janngo e jam ala waɗanamo hunde so yeeya juuti an hoore ma yalta heen goppidamo heenete ɗum addata caɗeele jibine heen fof kadi tawe heenete taw kadi ko waɓɓe ɓe ɗum ko kañumen mbaɗi ko polano wadde kono wona fof yo yimɓe gaccat haa neɗɗo o wawana hoore mum nde tawno ko Allah jogii fof ko Allah fewnata ko Allah moƴƴinta ko Allah timminta neɗɗo etoɗo wonde tan e si yo woppu haa naamno walla haa yiya anda ɗum ɗo carrément so naati hen horaki Allah e moƴƴere mum Allah waɗat ɗumen sutoro e so tawi ala hande sabo sala bana foti resde tan yonti o foti resade nde wawana ala na ɗum coppal ala kadi ɗo baggi ɗo gandanɗa hoore ma on no wawi ɗum joganade gueɗe mum ɓe tawno kala neɗɗo wawi joganade walla nande hen so yeehi ha ɓooyi tan ma wonko yalti hen taw wona noon fonno yalde ɗum ɗiɓi famde haala ga allo an kamin kadi Abdou Wahab yayi ɗum noon a jarama kadi min beltanimama machallah ɓeydare ma kettam nani wona ko ɗum yo Allah yam moƴƴere kadi ɗeɗo jewte no moƴƴe e rendo nde tawno ko fintinde kadi janngo e jaam goɗɗo fof nanɗo ɗum hade mum nadde heen ma won ko ƴetti heen ko gandanɗa hoore ma janngo e jaam so naati heen ma won ɗo jogori ma won kadi ko renti heen ma won ko waɗi ma won ko waɗay ɗeɗo jewte no mbaɗi fayde e rendo nde tawno ko fintinde ɗum noon yo Allah waɗ moƴƴere kadi ko gonɗon ko e dow mum yo Allah yettinde ɓe dow jaam nan fof kadi goto e men fof anni mo jogii moƴƴere wonde heenete e wawata yaltinde sara ɗum e rendo nde tawno kon gendiyankoɓe kon katanteɓe tigiri kon jaale leñol ko ɗum tigi woni jaala leñol neɗɗo so wawi hunde walla o andi hunde yo hollir gila e gurdam janngo e jaam so ummima ɗo wooda kadi ñambuɓe mo gila mo wuuri wooda ko ƴette makko janngo e jaam hayso lomtaki mo taw ene mbawi yaɓɓude jaɓɓal ngal o yaɓɓuno ɗum noon yo Allah jarama on jarama o beltanama o ñagama kadi yaɓoy no feewi no feewi donc guiɗa mon sehli moon Samba Sala Baba cuuɗmon gamaji tigui rigui rewnoɗo salminde moon e juurade moon ammudel ɓurguel famɗude e windere nde ɗum noon asa assalamu aleykum wa rahmatullahi jarama seydi Ba Abdou Wahab konngol arti toon seydi Kane tigi jarama Diarry Sall kono kadi jarama Samba Sala Ba gorko mo gamaji e gama dunde mama e tumbingo tumbi jaam sa welede golle makko jooɗiya peewi ciftiri ɗon e la Tijanan Boubacar Ba ko ɓe yimɓe dariɓe dadiɓe yo gen yomo moƴƴere kanko musidɗo men Samba Sala Ba mo kewɗen nande e kala saaha nde ɓamtare pular haala foof mo daro hen darde nde tinde golle makko jooɗi peewi ɓeydare makko payidinte kadi fayida o fatira koye fandare fandana renndogol kala ke kuuɓal o yettama o jarama ɗum noon Diarry Sall caggal nde gummiɗen toon to gamaji en gartatta e ɓoggol ngol bandiraɓe suuɗɓe juuɗeɓe jeeyen ha toon to debbo mo dulmaji walla ko gorko mo dulmaji kamɓe kala mo kala ene mbawi taw kañum woni ɗon toon to Abdourahmani Aw jaam Allah ñalle moon Seydi Aw ha toon to Wuuro Alpha ɗum Wuuro Alpha jinno wiide gaccon hakke bisimilla e gotol tan mimoto micro walla udditinomo nane kono uddima joni gotol tan mais micro gotol tan utto walla uddima bisimilla so Aw walla so Dem Famaliou Dem kañum mi salminima laare Seydi Dem ha Wuuro Alpha jaam wonema jaam alhamdulillahi mi salmini ɗon ceerno Abdourahmani Aw salminima on mi salmini dental ngal fof to wawi wonde fof salmitimama Seydi Dem gona haaliyankoɓe noon mais wona weccere ma nayataki de yewtere hande nde tagui min yidde nadde gam addude hen minenne miijoji amen tigi mi salmini dental ngal fof noon e kuuɓal fof salmitimama Seydi Dem min ñaguima on duwaw kadi min nerdi duwaw yo Allah waddanen moƴƴere ko faate temmo gadɗon hande o dewgal wawdere on ɗo baɗɗo fayida jarama nde wonno suudu ene nibbiɗi ko yimɓe ɗiɗo gondata e nder suudu he gonga e nder suudu he noon so yimɓe ɗiɗo ɓe ne gondi hen yataw ko yimɓe ɗiɗo yiɗodirɓe yimɓe kadi hursodirɓe yimɓe ɓe ganda ko haydara e goto hen fof kadi wawa suudde goɗɗo on
min kam e yiyandam dewgal wawnirde ndeno ɓuri hewde barke ɓuri hewde suturo e hande e jamanu mo gonɗen o hande kam dewgal wawnere ala kono musidɗo joni joni o wi toon Aissata Sy hande ko ɓiɗɗo arata e yummum walla ɓiɗɗo arata e bamum tan mboɗo yiiɗi kaari timmata hay 2 mois dewle de e jawdi ndi fof kadi bona e dow tan rien du tout donc pour min dewgal wawnder hanki ngal dokkami ngal ɓurdimi hande dewgal wawnder ngal ɓiyam wiyata hande ene yiiɗi ngal laabol fof jiidani ɓuri hewde barke ɓuri hewde suturo donc mbiyammi tan koto jinnaɓe eɗen jolbini ha ɓurti pour le min to banggue ɓesguji men to nde wonno so ɓesgu ma tan wawtimama ana ala e konngol e ɓesgu ma tan ko ɗum addata ɗuɗe probléme uji foof hande noon jinnaɓe ene jolbini trop ko enen hande oɗo zaman mo gonɗen o ko ɓesguji ɗi kalfi en donc min ko banggam mbasirumi jinnaɓe yoɓe ƴeew toujours ɓesgu ngu wasa halfude en enen kalfen ɓesguji meɗen no jaatiraɓe men e taniraɓe men ha yummiraɓe meɗen no mbaɗiranno ni gartene oɗon kono sen jolbini tan hakkantin ko ɗum addata ɗiɗo pilambeñaji gondaɗi hande e nder diwanuji he foof surtout diwan meɗen Fouta to donc ko ɗum tan jinnomi ɓeydude hen minnen yo Allah ɓeydu moƴƴere waɗaɗen suturaji jinnaɓeɓe kadi e sukaɓeɓe yo Allah ɓeydu nandiral e pamodiral hen haala ka noon so feewi tan koto jomiraɗo jombade bawɗo kala ko ngakki hen noon koto banggam ga nde wonno mi wona haaliyanke dem min beltanimama to mbiɗa sukaɓeɓe hande ko kañumen ɗumin to hande heewi to wiya hande ko sukaɓe gardoto jinnaɓe ndewa caggal mbete wona ɗum ɗon naati hakkillaji mabɓe ɗi mala naati koye mabɓe ɗi ɓe batti wadde gueɗe ɗeɓe beela ma walla seydi Dem namdal ɗon eyyi ko no mbimi ni tan ko sohna Diariyata somi jumande mbimi kono mbirumi ni tan ko enen jolbini garay dege noon en jolbinta juuɗe men en pottan juuɗe men ha tiiɗa ɓe mbasa wonde e bellanteje mabɓe e ɗon ko namdal ko Diaray Sall mbimi kono mbirumi ni tan ko enen jolbini ha ɓurti hande nde wonno ɓiɗɗo gila dawa dawi wona tan ko less koyle jinnaɗo kono hande zaman mo gonɗen o gueɗe kewɗe en goppi ɗum en gabbitima e jamanu hande technologie e jamanu hande ɓeɗo nguɗo ɓesgu e téléphone ngaji mumen ha enen jinnaɓe e ngala accès hande e sukaɓe meɗen ko ɗon noon jimmi erade enen jinnaɓe surtout enen jinnaɓe rewɓe ede ballodiral sernaɓe meɗen ɓe yen ƴeew ñartude sukaɓe meɗen ɓe ha ganden kamɓe ɓe ganda ko enen koye meɗen goni e dow mabɓe wona kamɓe goni e dow meɗen jarama seydi Dem en jolbini tan ko ni tan wawata waade guila ɓesgu jibini ngu hay goɗɗo mo jibini o donc ko enen koye men no jolfuɓe mbiyata ni il faut jogoɗen fullo o e fayida o gartiren hanki meɗen o mbawen wawde ɓurde ɓesguji meɗen ɗi no jodirɗen ni en mbiyani hen kiiɗoɓe kono kamɓe en otoɓe kiiɗo en otoɓe kiiɗo en ha ko enen eɗen tampa janggo e jaam e ɓesguji meɗen hen en jii ɗiɗo pilam meñaji fof gari ko ɓesguji ɗi hande ene ngabbe meɗen ha ɓurti donc il faut mbahliten jaɓɓal enen jinnaɓe e nde wonno fi bakke mahre ko gila ko kecce ko toon foti mahe ko toon foti ƴeewe taw ko toon foti fewnede haɗa jomum wattu dara moƴƴi gonga jarama Dem on jarama mi salmini on mi juurima on mi ñaagui on kadi yafuya nde wonno min gona haaliyankoɓe ko wallay kon haali koɓe tiiɗi machallah Abdou Wahab Kane konngol arti toon ɗum noon konngol ne ñaague yeeso tigui jarama Fatimata Aliou Dem debbo mo Dungur Alpha golle ma joɗi peewi eɗen gandi ko natowo no feewi kono noon o wona kaalowo
kono kam kala ko haala kam mo jappi nufru makko gila toon to haalide rendo haa ko wati arɗo e dinral ngal ko fof ko hettiyanke no feewi ɗum noon caminimo kanko e ceerno Abou Aw woni Abdourahmane Aw kamɓe kala ɓe caminama ɓe jettama kadi ɓe jarama beltanama kadi no feewi yo gen yoɓ moƴƴere Diarry Sall en camini hono Hadji Sall gelongal gamaji omon hetti en toon to sengo Facebook wondude Aissata Ba debbo mo Darta Abdallah eɓe ketti en toon to sengo Facebook gol mabɓe jooɗi peewi waktu o ina doga ina sali dartade wadde enenne kadi dogen mbasen dartade jehen toon to Dieynaba Sally Seck o mataw wiwade ƴogo jurto wonko siftori ne gasa e gartene makko no hanniti ni Seydi Seck Sekru Bula jamala ñalle ma law dimol mbi ko Seydi Seck makko ayo ceerno hayyo maɗa wonni debbo jalore kaliniwa ma juurama heɗa weltanama Seydi Seck machallah lemmo waɗi gaɗo beñe debbo sade on salminama juurama binde to ɓerde wonno ko wonde fayida jiiɗa ɗo ko hunde wonde fayida aɗa andi kadi dewle men ɗe woni hen dewle forcé kono noon ne woni hen kadi dewle gandanɗa hoore ma dewle ɗe haso forcé ne ni koko jofnede tan no mbiri ni hasa forçaka ni mi wiya min de jinmi ko ɓi kaari resma ma Allah ko desa ɓi kaari ko ɗum jimmi kadi ko ɗum tan bamme yesam tawi noon ko ɗum tan woni ko kalami haso forcé ni tawi kama tongaka a fiyaka yerƴaka waɗa haydara no Aissata Sy wi ni dewgal jiɗata ɗum koye nder dewgal ko gongal hani yidde gorko gila suwa rese kono gilli tigui rigui ɗi koye nder dewgal eɗen gandi enen resetenoɓe adana ɓe nden ɗo rese taw meeɗa yiide hay gorko taw meeɗa yiide hay debbo mum an yidde nden jiɗata gorko koye nder dewgal he yidde nden alano ɗo koye nder dewgal hen jiɗata gorko ko ɓuuri hewde e meɗen gilli woni koye nder dewgal gonda e debbo gorko sa wonde e gorko ganduɗa hoore ma e nder hen e yinma hen jiiɗa ɗum hen saɗa aña ɗum hen hay ɗum ɓuuri wonde naturel kañumne kadi saɗa añma hen kono noon ko daari tan mande waɗi mande iwi nde jomum ndesi tan ko kalano ko fof gasi ko baddano ko fof gasi eyi de haso ko gilli kam ɗin gilli woɗɗoyani ko heddi ko mi artata baso haro haali ɗo ko min kam ko haali ko gonga ɓayno waddi hen Allah kono noon so wi holko betti hen yimɓe holko boni hen holko yimɓe jiiye ko haalteɗo ko dewgal forcé dewgal portugal wawnere holko yimɓe jii hen aɗa wawi yiide e hunde kay ko aduna kay woni hen koko boni ko moƴƴi hunde fof jiiɗa aɗa waɗi hen ko waɗi hen coté moƴƴo waɗi hen coté bonɗo ɗum aɗa wawi yiide hen so ɓi ari ɗo joni wiyeni humone gandanɗa hoore ma mo an ka jinnaɗo mo jaaɗɗa e bamum police ma Allah yummum police taw jinnaɓe ko gonɗo bonɗo gollodiranno bo so ɓi ene yii ɗum e futtiri guite wiide humone on par exemple tan dokkuɗo an jinnaɗo aɗa wawi wiide oto humone o ɗum ko moƴƴani min mi weldani e baba oɗon jaari oɗon ñawdoy ma Allah koko boni yimɓe fof ne gandi ko woni hakkude moɗon ɗin galleji ma Allah on famille sa yeehi aɗa addo yummum aɗa addo ɓi on bon ene wawi ni moƴƴere Allah dañoro hen kono noon an kam mataw ko a yiyata bonande sa resi ɓiye fotti ɗo henna gonga tubak ne wawi tumnede ko exemple tan dokkumi ene wawi tumnede nayi de so tawi tubani ma Allah haso tumneteɗo gueɗe baɗe hono noon aɗa wawi yiide ɗum mbiya ala min yiiɗa gadda tubak wono ko ɗo wuura ko exemple ma Allah ko neɗɗo kadi mo fewani e banggueji foof an holko jiiɗa e mum ɓiye wurta koye mum yiiɗi ko kañum anayi de aɗa wawi wiide ala aduna woni hen tan koko moƴƴi ko boni o haal ngal namdal tan minne kam miijimi miijimi ngoɗo miijo o haali ngal ɗo namdal miijimi ngoɗo miijo kono noon dewle ɗe ko ɓenni ko foof ko forcé ne hen kono heewani kadi ko woni forcé tan no miijottoɗen ni puisque wiya aran tan bama wiya ɓi gorgol ma ni yimma ma Allah hasa wona ɓi gorgol ma ni ɓi kaari yimma anayi de min dokki ma Allah aha yaaro ɓi kaari famille men ma Allah yaato ɓi gorgol ma ɓi kawma ma Allah yaato famille men aya galle kaari ɓiye gorko ɗum jimmi jaaha ɗon jimmi jaaha après ƴetta anayi de ko kamɓe cuɓani ma
kono noon hawri kadi e nder yidde ma desondiron yidde naata heen Abdou Wahab konngol larti toon e laawol ngol yoto nde waɗi fayida ceddo a salmina a juurama a jarama Seydi Seck a jarama no feewi jarama kadi a weltanama yewtere nde ne waɗi fayida o kadi en dokki ɗum leñol ngol nafoore nde kadi naftorɗen ko moƴƴani ko kadi ƴeewen ittude ɗum men ɗum noon min mbima Seydi Seck Abdou Wahab Kane gorko ma ñam yereyaɓe ɗum noon konngol ngol faati toon so tawi won ñaaguiɗo konngol bisimilla so tawi kadi wonko ɓeyta hen bisimilla jarama kala neɗɗo haali ɓeydol ne ara e kala kadi kalɗo kadi way kono aga baali ni heewi ko lowdade seeɗa ene heewi lowdade naata e réseaux sociaux ono foti foof ɗum waɗima en mbaɗi hen kadi yewtere dewgal réseaux sociaux ƴeewen tigui tigui holno yara ma en mbattu hen yewtere tan heewde nde ganduɗa goto foof ko miiji hen ko juppen ɗum no hannirta ni ɗum noon waktu men natti heddade ko heewi hojomaji 15 keddoɗen e mbawen tigui tongude yewtere nde jeen toon to banimen debbo Jorel Sarr omo e ɓoggol jaade tan jaɓɓoɗamo salamu aleykum Jorel Sarr salminama weltanama wiyama bisimilla ma e haalirde men haalirde radio rendo rendago ɓuura e ɓamtare yewtere men dartol e joljole noon konngol ñaaƴa e yeeso mi salmini on bande men calminima kisal wone moɗon salminima Diary Sall kadi toɓɓere ma hettama Abdou Wahab Kane e bandiraɓe heddiɓe rewnoɓe ɗo ɓe foof on calminama no foof tan e kuuɓal mo limi juuma jarama en kettima toɓɓere nde machallah ko toɓɓere wande fayida kono no bandiraɓe mbini rek mbiɗa sikki kam hannde dewgal wawnere heewani hay sene woodi hannde rendo hannde wurango heewani kadi ko ɓuri hen tan min kam yiyandam est ce que dewgal wawnere ene comme jinni wone jinnaɓe joni so tawi joni min jiɗinima neɗɗo famille ma walla ko bawɗo wonde foof eyi ɓe mbima ya resodire jomum jonko an a yiiɗa jomumen jaaha hen ha mbima so tawi a resodirani jomumen ne karmin ma mete on haram jinnaɗo ene wawi sellude tanka e dow yidde saaha kadi jinnaɓe min e yiyandam mbiyammi koɓe ɓurtina gonga jinnaɗo no jogui rôle mo foti joude ɓiyum needi muɗum e ko faati e ko nafata ɗum ala wawi jofanade ɓiye ni aha min de kam so tawi yidde ma ene jaaɓi walla ene yaadi ɓi kawma walla ɓi bama ko nandi hen tan dal kono woto yahay ha ƴetta yidde nde postira ɓiɗɗo il faut nar hen tan sababude ma an aɗa yiiɗi kadi so ɗum ɓenni eɗen jiiya hannde ko ɓuri hen hewde min eɗen dogana dewgal endam kono ko ɓuri hen hewde min mi yiyani hen so tawi dewgal ngal boni après caggal dewgal ngal endam dam continue sen dokki jomum yahade wima addoye ɓibbande jaaha gaddoya ɓibbande o gaddira ɗum sababude endam eywa so tawi noon dewgal ngal natti wodde donc taade en mbi ko endam mbaɗirɗen dewgal ngal sukaɓe resodiroɓe ɓe ko en ne wiye ko mawɓe tamboto dewgal wadde ehden wawde tambade dewgal ngal hayso ngal hankkadi dewgal waɗi ko wonkino kewmi wiide so heeɓi ɗo haari ɗo taw enen kam eɗen mbawi tembade endam ɗam continue kono ko ɓuuri hen hewde joni so dewgal endam ɗam boni tan ne haasi endam ɗam heewi ko bonde donc wadde min yiyandam saaha est ce que yimɓeɓe jaaha ha kulta ko wiyete dewgal endam eyyi alay joni jiiduɓe yumma e baaba ɓiɓe munen ndesodira yaaha ha heeɓoya sahaji jomumen jaaha ha karmodiroya hankkadi hayso goto men mayirama walla dañi caɗele en duwodirta ɗum ɗon joni est ce que yaha ha hulɓina sukaɓe ɓe e ɗeɗon dewle hannde en jinnaɓe wiyoɓe eɗen dogal dewgal endam holto dewgal endam ɗam wadde holto woni wadde enen joni en ƴewani endam cakkidam ɗam ƴewɗen tan ko endam ɗam wuurɗen joni ɗam woni dewgal sukaɓe ɓe so boni tan ne haasi endam ɗam heewi ko bonde donc ɗum nene kadi est ce que waɗata caɗele janggo e jaam ɓesguji ɗi kadi eko nandi hen eko nandi hen min kam ko ɗum jinnomi nayrade ko heddi ko noon yidde forcetaki eyyi min kam mi yaadani e jinnaɗo poste o ɓiyum naahe e kaari sa naatani hen mi harminma min kam mi yaadani hen min kam mbaɗa andi machallah ɓeɗen jogui sukaɓe mais kono hay ɓiyam goto mi jofanta ko ɗum ni sa yeehi noon hankadi ha a yani e bande ɗum kam hankadi c'est bien koddam fe kosama kono mi fondanta mi jofanta koma kadi mi wiyatama kadi addoye kaari walla sa addani mi harminma par ce que no kewɗo wiide ɗo joni joni ni tan suudu ne faadi eywa donc ko yidde tan wawi gerde ko woni nder eywa donc so yidde ala ɗon surtout gorko so tawi o yiɗani debbo o wawa muñen ɗum surtout enen dewle men guila e diine men ha e aadaji men ko ɓuuri hen hewde ko gorko foti yiddema nafma yinma yumma yinma suurma donc so tawi noon on gorko waɗani yidde makko e on debbo
est ce que ma on debbo so wino fostira yidde est ce que on debbo ma juuti e galle he walla hay sa jooɗi ma jooɗo ko noon kam ɓerde ma no wawi wasde mbasa hefde ko jinnoɗa ko e dewgal maɗa donc gorko kam min kam yiyanda hani forcéde yo res kaari taw ko yidde mum ala hen min kam seeɗa hay debbo forcé seeɗa ɓuri gorko forcé yo res noon ko gorko jogoto e on jafo ɗon noon wawa haala ka heewi donc en ɗaɓɓi en kadi aussi yafuya so tawite mbaɗi haala he kono sohna Diarry to a weltanama toɓɓere ma waɗi fayida machallah on jarama jarama Ndiorel Sarr jarama waɗi fayida o kadi min dokkitima ɗum machallah tabarikallah oto gorko forcete oto debbo forcete enen jinnaɓeɓe kadi oto forcete sukaɓeɓe ha kadi haramuji ene janta hen ɗum ko yo Allah dandu en dandana julɗo kala Abdou Wahabou Kane a netti Ndiorel Sarr ɗum noon konngol ngol arti toon en jetti Ndiorel Sarr debbo mo kay heyɗi kaydi mbe joro samme nayde balmo ko jooɗi peewi jetti ɗon Tidiane Tafsir Thiam Wahabou Kane mi koɗɗo holno dewɗo falantere rewri ɗo falantere seeɗa ko ami weni junngude bisimilla Mamadou Samba Tall mo hawre saminama juurama gueɗo no mbaɗɗa sinni koɗe jangone moon Seydi Tall guura ko juuti on calmini bandiraɓe debbo o e toɓɓere makko welde fayidinde nde gonga ene ñaganimo Allah moƴƴere gurdam juɗɗam e battere moƴƴe yal waddane ewa hono jirni hono toɓɓere ndeɗo nde o addi nde ko toɓɓere mawde o addi ɗo hannde e toɓɓere fodde rippede e rippite kadi yeehe yaate ndeysan par ce que ndeɗo toɓɓere guila dow hooram nde neɗɗo kam kaɗa waɗa fof fonde hoore ma taw min hooram mi waɗi ɗum mi waɗi dewgal endam mi waɗi e sukaɓam dewgal ngal yahani nde yahani ɗe rutti fof ko jinnaɓe ɓe min hankkadi dal watti comme no hankkadi min kam mi jogaki hen e batte par ce que ko min wiyade dewgal ngal natti yahani ko bandiraɓe yoɓe guittu dewgal ngal nde itta hankkadi kono jinnaɓe suko debbo hankkadi batti fof ko hankkadi ko tikkandemi e wone tikki e ngorni e hankkadi wonti hen andi fo koye dewgal enɗam kadi ko ɗum wiyete aɗen force dewgal enɗam kono dewgal enɗam wona hunde welde sokalla to boni tan heewi ko bonnude to moƴƴi ene moƴƴi kono to bonni tan heewi ko bonnude noon mi salmini on mi juurima on mi ñaguinimon Allah moƴƴere ka yesso ko lawol bandiraɓe ndeɗo toɓɓere aɗon poti artude nde gartironde yimɓe dippa e mayre a jarama gorko mo hawre jarama no feewi a weltanama toɓɓere nde dippen hen dippiten hen gunende cerjitende ceɗende cettende ɗum noon emin mbima Seydi yettode ma Abdou Wahabou Kane en calmini Samba Kouyaté en calminimo no feewi konngol arti toon Seydi Tall Mamadou Samba Tall jarama no feewi ma en gartir toɓɓere nde e taw nayortoɗen ko banggue réseaux sociaux dewle baɗoje hen ɗe e on saaha kayre toɓɓere nde mande jeeye hen ɗe jillodira tan jaaden inchallah eɗen jogui hen jeyanɗe meɗen ɗe jakoriɗen so tawi en kaali wasata kadi ko naafi e kadi paamen kadi kala yewtere mbaɗɗen ɗo andene heddi hello Facebook ko noon kadi yewtere nde kadi konne natore YouTube firti koko yadata e jamanu o no hannirta ni golle makko joɗɗi peewi kanko Mamadou Samba Tall tamo jarama Ndiorel Sarr haala makko heewi fayida yo gen yo moƴƴere joni en garat e Aissata Malaw Sy debbo Moudou jamala ñalema Mamadou Diallo suuti jungo ha telli eyyi hoto tellina jungo sa suuri tan accir ɗon joni fat mi ara e Aissata Malaw mi arta e maɗa saabu on jungo mum woni dow joni mi arta e ma joni inchallah Aissata Malaw Sy jamala ñalema walla gandi kam ko hiirema mi sikka gandi fotori yoni ganni hen gandi bisimilla ɓamtana kam dande seeɗa Seydi Sissa Wande eyyi ɗum ɗon mi salminama Seydi kadi aɗa nana so wawnude ande ko dewgal wawnere haalte a wawnat dande bisimilla dewgal wawnere ɗumde ko haali noon haalama tan mataw ko rogere ɗe ɗiggata tan fi hen ungal mbimi rogere ne ɗiggata saɗa una luujoto
hay sen irfiɗe en cikiri en irfi en certiɓinata en cikiri en jambiri ala ko nafata par ce que ko rogere nde ɗiggata kono min kam minnene so Allah banggue dewgal wawnere kam minne mi yaadani hen deɓe mbiya sa towi gaynako aynoy sa towi neɗɗo aynoyta mawɗo soomane ade ko kañum wondoyta hen sa forsi tan koye oɗon desdirta taw ɓerde mum ala hen so debbo so gorko ɓewata moƴƴata donc dewgal wawnere hande oɗo jamanu min bo sikki wodani no yimɓeɓe mbiri ni a jooɗoto tan no mbinomi ni tan a jooɗoto tan ha ɓiye adda e ma ko o jiɗɗi so debbo so gorko so rendi nanggue jungo mum no reggini ha yetti wima ko o jinmi a rokkat o wawi wonde foof dow waɗa tan ko julɗo an to banggue ma so julɗo a rokkat hokkirta ko a anda ko jibinantuma hen janggo kene lora donc so ɓesgu joni ngu kam ngun kam ko kañumen tan jiɗanta koye mumen dewle men nden noon kono tew wiyanoni tan dewle enɗam wonno andata gorko andata debbo ɓeete tan ka rokkama kaari gasi hayso wona ɓi gorgol ma malla wona ɓi yumma malla wona ɓi kawma nden ƴamdirde ala yidirde ala haydara ala jiyata gorko tan kono kurtoyɗa eyyi a anda aɗa yiɗimo a anda aɗa animo so ma jiyamo tan heddo gurdon gurnam ɗam moƴƴa noon gorko nanguira no foti nanguirde an debbo annene mo nanguira dewgal ngal no poɗɗa nanguirde gurdon so wonno way on dokki famodirde goto fo rewa tiiɗe muɗum yaɓuɗa kono noon dewle hande ɗe kam ala wawnere salla min kam ko jiimi hande ɓesgu hande wona ɗo tan wona to min tan hande ko ɓiɗɗo tan yiɗanta hoore mum a wawi wiide tan mi rokkima kaari kadi dewle en ɗam eɗen jiɗi kono noon koko haala hen ko ene hulɓini sa yiiɗi hunde kadi ya taw kadi Allah ne fodanma hen jam kono saɗa so ɓiɓɓe ma ɓiye ɓi bande destira janggo probléme ara dewgal kam ko beelama woni hen e mette woni hen so waɗi caɗele tawa jomumen goto fof kadi ne yiito hen hoore muɗum wonna en ɗam kadi jarani eyyi mi salmini noon ero waktu o gasi wono hedɓe caggal jarama an toujours gartane gon waktu gasi a jarama Aissata Malousy mi jokka ɗon no seeɗa jaare sall hadam yejjidde han kadi waktu min koye gasde gasa mawɗo Mamadou Diallo wona noddiyanke cakkitiɗo hen saaha dewgal ko jeyata ko gorko so tawi nawliri ko wiyete wuurima ko mi wiyani foof noon kalam koye radio mi wiyani foof woni hen so tawi nawliri kewi ko wuurade guurano lembel o guurano lembel eyyi par ce que rokkata ko yiɗi eyyi saabu lembel o ko kanko lemani hoore makko haw yi o addi jeewo o wiya ko ganduɗa hoore maɗa ko nanguirta ɗum ko ala e saago joni noon o nanguira debbo ala e saago haade makko serde jinnaɓe makko wonɗo ne ganduɗa hono jeewo haw watta dañana hoore makko lemo lembel o adda so addi wiye ko guuriɗo tawi noon ko won ɓuuri tigui tigui ɓurde ɓerde makko ne ɓuuri jaggude voilà eyyi walla goɗɗo kadi wawna wuuro woto ko sernaɓe mi innata wuuro ngo o addana debbo o wiya tan hande noon min dokkima ɓi bamma kaari hande ko jofo ne yiiɓi debbo jofi toon han kadi ala ko wawi hen haydara suusa salade ko ceerno yamiri watti hen kadi jamma foof tan o fiya debbo tan o hankadi gulali e luukali yimɓe gara mbiya an kam ko rendirma e joom suudu ma o wi so wona mi yiɗamo komi yiɗamo voilà gon wuuro ko noon waɗata mi yiiɗa rewde inde gasa tawa ko noon tan dogen mbasen dartade tan kadi jeeyanto mawɗo Mamadou Diallo gasa han kadi o uddani en ɓoggol ngol aylu sen so ñaguima konngol wadde may gara makko mawɗo Mamadou Diallo bisimilla tembeɗe pawata hen tan garten Alou Seyni Sow eyyi Abdou Wahab mi salmini bandiraɓe gongol jaafoɗon fof salmitimama min mbiɗa yiiɗi tawi ina rokki on mbiya oɗon garta e toɓɓe he réseau social jañoɗen hen inchallah jaɓa tubak yo res ɗum tawa neɗɗo e kinɗe keddiɗe nanɗon aɗa hodde mumen aɗa andi ko julɓe ga kujjinortoɗa oɗo ko tubak ko julɗo tuubi resma tawa toɓɓa e nder wuuro men to Fouta men to tawa ɗen ɗon kinɗe kadi ko julɓe no mani caloɗa resde ɗumen holko waɗi ɗum koko haɗi sernaɓe darade e lewdi ɗum so sernaɓe dara lewa ɗum min kay koddiɗam mo gandumi hayso ɓuura andi hindi mum mi resdira kay muɗum ina nala pular ɓuura andi ɓuurnimi resdirde e tubak min ko ni jiirumi tigui ma en jaram
ma en gartu en gartu hen no yanda sanani wallahi min nani no monom yaayal fapam min nani namdal maɗa no yaayal fapam heewidani so tawi ala ko ɓuuri jojjude yewtere men arore so ala ko ɓuuri jojjude ma en gaddu ndeɗo toɓɓere inchallah dippen hen no haalirta ni min nani namdal maɗa a jarama kadi ko ɗum jumre hen saaha walla hen saaha ko ƴewde intérêt voilà a jarama seydi Diallo Alou Seyni Sow jaam Allah ñalle ma gueɗo gorko monima Ousseyni Sow ne gasa taw Ousseyni Sow nanata kam Diarra Sall ɗo nanami ƴewani wadde bismade Ousseyni Sow amin nanma Seydi Kane Ousseyni Sow jamal hirema lawol gongol a ñaguino konngol Seydi Sow mbasa soynude ɗum noon yo taw dañani saɗede seeɗa Alou Seyni Sow tawi wonno wayi jalta seeɗa natta wayaltu seeɗa o natta ne gasa tawa won saɗe dow jogui tigi ɗum noon en jetti Alou Seyni Sow aɗa wawi nattude walla kadi tawi ko hello Facebook gonɗa sa welama noddira on to banggue Facebook aɗa wawi nattude on banggue Alou Seyni Sow so tawi ga henne jaɓani elle guila nane wonmo diwmi ɗo hennene musidɗo meɗen Idrissa Sow Idrissa Ba gawlo nelaɗo gorko mo Sinthiane Mabouɓe salminama jurama elle mi rewano inde he o salminama jurama kanko e Fama Deme debbo Dulmaji Demɓe Alou Seyni Sow gorɗa en calmini Aissata Sy debbo mo Garli ko ɗon calminten yero Garli en mbimo Seydi Ba Seydi Sy golle on jooɗi peewi Allah jamum dongo e salmitama jurama a weltanama no feewi machallah Alou Seyni Sow Alhousseyni Sow aɗa wawi rewde hello Facebook wadde noddira on to banggue saabu min donki nandema jaray waktu men gasi ha laaɓi eɗen jinno Alou Seyni Sow adda hen konngol mum kono ne gasa tawa kabirɗe koɗe jettade ba seeɗa en jettimo noon yo wonko pawɗa ɗon seeɗa haadi men artude e makko so tawi o fewnitima tan dokken mo so tawi kadi wonno way kadi ngal banggal kadi tan yimɓe ƴeewa kadi ɗumen Seydi Kane bisimilla ɗum noon Hamady Gawdel Ba jokka seeɗa e calmini Daoud Ibrahima Ly mo wuuro Alpha ko bayraɗo jewna ɗo salminama jurama to woni eno wudiri kala nde kisal mum je waɗa makko e Mamadou Sall ko wuuro tawayiɗa wontana ɗum kampe dare ko deboro kite tawayiɗa wontana ɗum kampe badde dowleli ɗum no jaaray dande futuro yoliga kadi Alou Seyni Sow ne gasa taw no jogui caɗele seeɗa wona noon jiɗirɗani rokkesima kono yejirni ko noon waɗirɗo Seydi Kane Yahour Seydi Deme Fama Deme Deme ora ñalle jam minen ɓuuri mbar ko jam wonema yaran tan debbo mo saabi calmitama Seydi Deme ɗum noon bisimilla ma ɓaada udditi micro holko ganduɗa e dewgal wawnere
seydi Dem wono kewol kaali kaalano ɗon ɓooyani ko naan heedima on ɓooyani ko naan fi darama seeɗa kone kam ko kettimen ko kam ko noon tan yeyi ɓooyani ko naatɗa wadde haalata ko haalano famɗa ko kalɗa salminan noon tan e weltanade gueɗe moɗon jarama jarama konngol inchallah e so hawre welade Allah Abdou Wahab kan konngol arti toon jiralla e moon Seydi Dem jarama Fatimata Dem hande noon kam famude men ɗiɗo ɓe foof nanama ɗo kadi ko weltare tigui ɗum noon min calmini ɗon ceerno Sada en mbimo Seydi Kane ko noon tigui e musidɗo men An Hussein Sow en jiiɗino goram o naata e wadde yiyande makko tan tonguen ɗon kono noon ne gasa tawa weego ko yettago ba kono mo jogui peeje no o natirta saabu natanɗe tati ne goodi so natirani e Skype wawi natirde téléphone wawi natirde sengo Facebook wawi natirde e toon to noon tan WhatsApp to wala fof natirta gueɗe foof no wawi wonde kono no gasa taw heeɓidaki no hannirta ni ɗum noon jaaray Seydi Sall e ko weeli gasata ina wara mo haɓata e ko ɗo tongaten yewtere nde ɗo e waktu son jeehi YouTube binde dewgal wawnere e mo on jii tigui tigui yewtere nde nan toon jiɗɗo awtade awto watta e mofte muɗum mo ganduɗa kadi ko joguiɗo tongoddam téléphone mbeɗa wawi neldude ɗum yewtere nde walla tigui tigui jiɗɗo ganduɗa neldirede tan ko sengo Skype mbeɗa wawi neldirede yewtere nde konde filani ɗe yadata koye jamanu inchallah Seydi Sall Balo ko ɗum ɗo woni ko wonno e laana e caggal nde gadduɗa labdal mbiɗa dewgal wawnere e holko yimɓeɓe jii hen ɓe hen kaali e keddima eko wonno hanki ko ɓe ko ɗum ɓuuri moƴƴude ɗum ɓuuri barkinde ɗum ɓuuri wadde gartam won hen mbi rokku ɓernde ko yiɗi beele tigui tigui wawa moƴƴin ɗum ha moƴƴa e goto kala addi hen yiyande muɗum e joni joni konngol arti toon tongol maɗa e won fannu hankkadi mbaydira renndo ngo a jarama Abdou Wahab Kane jarama hettiyankoɓe haalirde rendo rendago ɓuurale ɓamtare jarama ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke tawa haydara mankani sukara e jumri machallah tabarikallah Abdou Wahab Kane so tawi ko Allah en beltima kadi en beytima e yewtere nde kadi eɗen gandi ko haalete ɗo ko wonto ɗum wuura hanki ko ɗum wonno hande kadi sukaɓeɓe jahan tan garta mbiya nene baba mi yimo jimmi ko ene yiɗimi jimmi noon ko resodirde e jomum alay saago mi wawa resodirde e makko so ɗum ala kadi jomum kadi ene wawi fondude hen hunde foof malla jinnaɓeɓe fonde hen hunde foof ɗum foof e wade noon e eɗen gandi e dewle men hanki e eɗen keddi hen e hande kadi jamano ko sansi alay saago kadi sukaɓe yoɓe ƴeew kadi koɓe gaddanta en ko wona nafoore mabɓe wona nafoore men ɓe mbawa wonde hen ɓe mbawa ɓoyde hen ɓe mbawa kadi wonirde hen sibu Allah e nelaɗum ɗum noon Seydi Kane wan noon hojamaji men gasi haala ka hewata sen jurnima tan wodan no ɗum wayi alay saago mbawen tongude en mbi bandiraɓe foof jarama kadi so tawi wonno wayi koto banggam ga so tawi kadi ene feewi machallah ko gueno rokki hen ɗum ha mbawɗen yettinde e jofnodirde ɗum alhamdulillahi rabbil alamina Allah ndeke noon jettoji godini rabbi samawati Seydi Kane en calmini foof en juurima foof en ñaguima yafuya yo Allah rokku en tawede dimanche paaɗo so hawre welede Allah mbawen kadi artude ɗo wadde kadi soppo jolo ƴogo jurto ya garta no kewɗen wadde ni jarama Seydi Kane jarasalla jarama communiqué el tan daɓɓel so tawi en guddi joni yewtere nde e oɗo mbawi hettade radio rendo rendago ɓuural e ɓamtare walla ni e Skype so won yiɗɓe heddade hen ma on ketto yewtere hono mawɗo haalirde nde Aboubacry Racine Diom hakkude makko e Hamme Amadou Ly toon to DSS TV ko yewtere waɗde fayida no fewi ɗum noon so tawi en gasni joni joni ma en dokku bandiraɓe fartange ɓe ketto ceerno Aboubacry Racine Diom ganda
gonɗo e foftere mum oɗo sahaa joni toon to leydi men Mauritanie leydi men Sénégal kala e mbiyen tan to Afrique kumbayu men sikki ala kanko ceerno Aboubacry Racine Diom o weltini kadi rendo ngo no feewi kono kadi rendo ngo kadi weltanimamo kadi no feewi en jetti en jaari bandiraɓe fof e kuuɓal ko eɓɓo tan gaddunɗen ko yiyende tan gaddunɗen beele koko natti ha laaɓi so tawi natti e nder meɗen kono noon nde ɗum natti nde en jii tigui tigui hono batte waɗe meɗen en jii caɗele to waɗe men to banggue dewle so tawi koko nattuno so tawi ɗum ɗon artirama ne wawi naftorede so tawi kadi ganduɗa hoore maɗa wonɗo heddi kono noon ko heddi ko ina waɗi rewam caɗele ina nder hen foti ganduɗa hoore maɗa ko ittede ha laaɓa ɗum ne kadi enen kadi en kadi noppi men ko enen ñawata ɗum so tawi kadi ganduɗa hoore maɗa en ittatɗa seeɗa guittanɗa seeɗa ndendinen mbawen tigui tigui ƴewde holko hokkata en to banggue naftodirde e wallodirde e wajodirde ha mbawen wurdude no hanniri ɗum ne kadi ko hunde wonde fayida wonno dewgal hakkude debbo e gorko e ko welemma wonɗon ko belemma ko ma yimɓe piija jala jewtida ganduɗa hoore maɗa e ɗon hankkadi kala ganduɗa hoore maɗa nde ɓiɗɗo toɓɓa ɗon e ɓiɗɗo heewi wonde ko moƴƴuɗo barkinɗo no hannirta ni ene jogui won deftere wotere haalore hayso woni hen mbiya e ko ɗum ganduɗa hoore maɗa hayso hadiseji ne ko ɗeɗe lohɗe e kono kam wonto ganduɗa hoore maɗa haalata e hakkude ganduɗa hoore maɗa e hono gardawol jima'i woni ganduɗa ko gueɗe gadatode e ganduɗa dendal hakkude gorko e debbo e ko fijirde nde e jaleɗe nde e yiɗodirde nde no hannirta ni e wiyede ganduɗa hoore ma so tawi joom suudu maɗa so tawi muuyo ma are e muɗum e so tawi debbo o jaɓani ganduɗa hoore maɗa gonɗon muuyo tabitina ɗum e so wonti ganduɗa hoore maɗa ko sippiroji tan wonata hen ha ganduɗa hoore maɗa nde saagom dañe e ɗon kala ɓiɗɗo jibinade hen ɓiɗɗo wonata ko ɓiɗɗo gaaƴiɗo e ko heewi sifaji nan e nder hen no ɓiɗɗo ganduɗa hoore maɗa jibinirte wiye ɗo ko gaaƴiɗo no ɓiɗɗo jibinirte wiye ganduɗa hoore maɗa ndiɗo hene tagodi wonno sifori mi yiiɗa arde hen no fewi no fewi no fewi so wona ɗum e yoga hen ma dartido sukaɓe mbiya ganduɗa hoore maɗa ko Abdou Wahab wino ko de ko ni e tawde en jajat tan e mbiyen tan ganduɗa hoore maɗa won gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa e no ɓiɗɗo toɓɓirte tawi so toɓɓirama ene jogui tigui tigui hono ko battinte ɓiɗɗo ganduɗa hoore maɗa wona baɗaɗo barke no hannirta ni ɗum noon en jetti en jaari rendo ngo foof e kuuɓal Babil an toon to karallagal tongal to haalirde rendo en jetti Diaw Diallo toon to haalirde Kolaɗon Layen Kilif Thiam toon to radio Diayre kono kadi dingiral fulɓe fullaɓe lamɗam Alou Seyni Sow wondude e Aissata Sy e Yaya Ka ɓe jettama kadi ɓe jarama wonno koɗo galle koye jaatigueɓe galle Dia ko Diaré Sall debbo mo Sadeli Guilanodi e ɗum noon Seydi Sall jeen toon to Aissata Sy o habre en musidɓe heddiɓe nder ɓoggol ngol on saaha mbawen tigui tigui hankkadi tonggude ɗo ha yesso so weeli guenoma e garte kadi rengo inchallah Aissata Sy sawande jombajo ɓoyɗo ko jombajo ɗum noon ƴeewen jombajo joom haji o so tawi mo heeɓi o haɓre en tawtoraɓe yewtere nde Seydi Sy sawande Abdou Wahab kan en calminimo no feewi en jibinade ene makko guilnani mataw haala ka hewtan e mbi Seydi Sy makko ko jombajo tigui ɗum noon ko joom bajjo yo suddo bajjo ha feewa machallah en calminimo duuɓi sappo ko gaynuma Aissata Sy ko ha joni ko joom bajjo bisimilla tara Abdoulaye kanko mi joɓajo kesi ful bisimilla moƴƴi Allah yettama salminima salmini Diaré Sall en calmini dendagal bandiraɓe wonɓe ɗo e dingiral fulɓe hettotoɓe haalirde rendo ɗon ɗo ko Sogna Demel to haran mi salminima Abdourahmane Aw bolinima Dia Alassane Gallo Dieynaba Salli Seck Pamad Dem calmini Idrissa Ba Gawlo Nelaɗo Kumme Abou Mamadou Samba Tall Moussa Ka Jorol Sarr Ummel Thiam Pullo Dia Salimata Ndiaye ceerno Yaya Ka Zara Gollo mboɗo sikkiranko ɓe bandiraɓe keddiɗo e dingiral he moni kala hen yettama mana weltanama ñagana balɗe julde e battane moƴƴe no jammojo hiran en ha janggo so hawra welede Allah jaram Seydi Kane inchallah jarama Aissata Sy Yahya Ka ceerno Abdoul a salminama ɗo sokhna Aissata wi ko jomajo ɗo en calminɗon ceerno Saydou Kane wonko min jinno hande min kalano min deƴƴi
en calmini noon ceerno Saydou Kane en calmini rendo ngo fof e kuuɓal en dañano nadde ɓoggol he kadi en beltanima sohna Diarra Sall franchement yewtere nde waɗi fayida en jiiɗi nadde nde wono en jaggui seeɗa tan en keeɗima pullo ɓuuri neɗɗo men e musidɓe muɗum ɓe wondi toon ɓe kadi ceerno Abdoul yewtere nde wayino wayatno Allah jarama on jarama sokhna Aissata salminama merci beaucoup jarama ceerno Abdoul joni kam aɗa andi hen sa wi komi jombajo wiyete wona jombajo ko joom bajju ɗum noon tawde oɗo saaha kam nder Europe kam ɓuuɓol ngol gandi ngol naata walla ngol naati ni joni kam goto fof ko suddi bajju gam hay célibataire en ɓe koko joom bajju en on jarama gol mum joɗɗi peewi tedduɓe heeɗiɓe hettoɓe haalirde rendo rendago ɓuural e ɓamtare golle mum joɗi peewi yo gani yoɓo moƴƴere e jetti dendagal heddiɓe ɓoggol ngol kadi ganduɗa rewnoɓe ɗo ɓe kam foof jettaɓe jarama yo gani yoɓo moƴƴere en camini toon to haalirde Harouna Pouy Mamadou Salmo Jamal Wali Mamadou Salmo Guédé Sañthie kono kadi en calmini hono Demba Guiré en kamɓe kadi jettama Gagnaɗo Sow Mamadou Samba Ba bayraɗo jewnaɗo en jetti Demba Thilel Ba gorko mo Agnam Yeriyaɓe en jetti Tidjani Tafsirou Thiam on koto hello Facebook tawate Aissata Ba wondude guelongal gamaji Abou An Oumar Sow en jettiɓe no hanniti ni Tidiane Tafsir Thiam ñague mamo yafuye namde maɗe mataw mi artano hen e ko holko woni dewgal wawnere hol fannu mo jaruɗen a yettama jarama ma en garto hen so weeli gueno en jetti hono Hashim Waddu kono kadi en cammini hono Iba Bagno wondude Djibisal en jetti ganduɗa hoore maɗa Aissata Mar Alhaji Amadou